أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مصيبة جلبة أنسل منامة إدنت أهل السنة والجماعة الذين لا دعوا الذي إنغتي تفسير مدن القرآن سورة البقرة إذن جت آية تمددي إشابانتتي إجيني تمددي إشابانتتي إجيني عندر سورة البقرة تعالى بيتا والذين يتوفون منكم الله تبارك وتعالى أوي والذين نبين يتوفون بأنو باتو منكم إمودن ويزرون هبنغتش أزواجن روب وسية كو وسية لأزواجهم ونند روب مقب متى أندك متى إلى الحول إفاد ما نهتان غير كونا إخراج يلتنيد فإن خرج ناس طبيب جلتي فلا جناح باسي ألا عليكم إدو مودن فيما فعلنا كبمبدي كم بروب في أنفسهن إكو أمب من معروف أمجر والله نو الله عزيز كو تددو حكيم كو نينيو الله كو تددو كو نينيو أولو آية إنا ونو كنو أندو بيبي أو نسكا أي قد نسختها آية الأخرى أي كو آية قدو ونو أن أعطاي أن ابن عباس أولو أي والذين يتوفون وفي فكان لا تنوم للمتوفي أنها مغنون لا إنو مايرا توقو دب زوجها قركم إنو ودى النوم نفقتها وسكنها إحولان لمكو إندر قل قركمكو أوهيتان إندر ستوين دب قركم مودو ماي أولانو إندر قل أو o heddoto don ko hitande no wodan bo holande e defense joni non o wi aye mawaris aye je de ganduda ngaddi kulle donu den don momti dum faja'ala Allahu lahunna rubu on waktu Allah wadani debbo o nayabal e jawdi gorko wala jeetabal ko gorko o acci ko wiyama kadi aye goddo do Allah wi yo debbo eddino lebbi nay lebbi nay e balde sappo ay on don aye nuska bayti do o ko hitande o wi debbo en heddo e galle gorko mudum hitande ay kono dawo Allah wi so tawi goto e mabbe rewbe be goto e mabbe gorko mudum mayi yo eddino lebbi nay e balde sappo ay on don aye nuski o da aye bi do hitande o ay inshallah jok Allah wi walil mutallaqati en wodani ben robe seraabe mata undak muti bil ma'ruf no mudiri ay yani debbo cerado en wodani bo okede hunde ay debbo sa seri dum la foti hokkude dum hunde ay ko do woni mata wo ay debbo kala mo cerda won ko fodda dum okkude e jawdi e fodde kattande mala ay no Allah wiri ni بالمعروف نمؤئد حقا كو حق على المتقين ادو بن حلب الله اي جوني نون ون اندو بدل نوريب او دو آي ون دي انو وادي دكمد دي دب سو سيرام كلا چيرا لفوتي كو ديوغل تفويد ون نو بويلنغل والا على كو ديوغل نغل نغلو دا كو تنجي walla ko ceraalo adi onadede walla ko naddalo ay dum don ko kongol imam shafi'i rahimahullah ko engol kongol yehi sa'id ibn zubair e ko wona kango e salaf subi mangol don kongol bun jarir ay yoga hen non wi ala dum wana wajib ay ko eno mo'itan sa seyri debbo woda ko gokkudam wadde deno mo fodde katanna الذي كذلك كهنني يبين الله لكم الله أن فنينا عن آياته آية مكو
la'allakum beli onon ta'qiluna hodon kakkila Allah wi ko ni tan o mo finninana en ayaji ɗen bela paamin no moƴƴiri eyyi ko lagnani en eko harminani en eko farlani en eyyi Allah eno finninana en ɗum jokku Allah tabaraka wa taala o wi alam tara mata yi'ani ila alladhina faade ɓen haraju yaltuɓe min diyarihim e galleji maɓɓe wahumno kamɓe ulufun koɓe guluje hasaral mawti hulde mayde rentade mayde Allah naati e aya goɗɗo kadi ɓeɗo ko e bani Israil wiyama Ibn Abbas wi koɓe ujunnaje nayo wiyama kadi koɓe ujunnaje jeetato wiyama koɓe ujunnaje jeenayo wiyama koɓe guluje capanɗe nayyi wiyama koɓe ujunnaje capantati pawɗe eyyi en tout cas Allah wi ko guluje eyyi ɓeɗo ɓe jaltuno galleji maɓɓe saabu hulde mayde wiyama ko ñaw arno e maɓɓe joni noon nokkure ɗe ɓe gonɗo heɓe maaya tan heɓe maaya joni noon ɓe mbi awa geggen jeehen eyyi dayen joni noon ɓe mbi heɓe jaaha to mayde ala ɓayde ɗon heɓe maaya ɗon heɓe doga eyyi ko ɗum waɗi Allah wi jangtima mbo wona goto anna ha ulayil qawmu kanu ahlul balda fi zamani bani israil ɓeɗo ko yimɓe guure ɓe gonno e zamanu bani israil aywa yani e maɓɓe ñaw asabahum biha wabaun sadide fa haraju ɓe jalti firaran heɓe doga minal mawti ilal barriya e faade jeeri eyyi ko hono ni ko ɗum woni ko Allah haalata ɗo caggal muɗum ɓe jalti guure maɓɓe ɗe ɓayti heɓe maaya ɗon pour ɓe jaaha nokku ɗoɓe keɓata on ɗon ñaw walla ɗoɓe maayata e joni noon ma dama ko e mayde ɓe doganno fa qala lahumullahu Allah wi ɓe muutu ɓe jeehi ha duula ɓe ñiiɓi ɗon Allah wi ɓe onon fof maaye ayi to ko mayde nde ɓe doganno ɓe gaari ha ɗo Allah wi ɓe maaye ɗo eyyi neɗɗo wawa dadde mayde saabu mayde hay sa duguide ende to yeeso ma ko ɗum waɗi Allah ene wiya alladina no ɓen qalu li ihwanihim wiyoɓe musiɓɓe muɗum wona naafigueɓe wa qa'aduɓe jooɗi law ata'una sondoɓe ɗoftinoke men ɓe mbasi yaade jihaadu ma ɓutiɗu ɓe mbaratanoke sa yi on mbarama ko yaade on jihaadu ul wiɓe Allah wi ya Muhammadou ul wiɓe ɗum ko aya goɗɗo fadra'u duñe an anfusikum ga ko e moɗon almawta mayde in kuntum so on laajima sadiqin a yeehi jihaadu a yahan jihaadu yo ka mayota eyyi haysa yahan jihaadu hattama mayde kono mayde so mayde ari tan ari eyyi ko ɗum waɗi Allah ene wiya to aya goɗɗo o tan ɓaalu ɓe mbi rabbana joomi amen lima katabta alayna alqital hoɗum tagi parluɗa e amen mayde lawla akhartana ila ajalin qarib ko haaɗi muñanamen seeɗa ha lajjal ɓattingal men maaya ɓol wiɓe mata u duniya qalili gurnam aduna ko seeɗa wal akhiratu lakara khayrum ɓuuri moƴƴude liman ittaqa wonande on kullo Allah wala tuzalamuna fatila on toñataki ko foti e gabbel jarra aynama takunu kala to gonɗon yudiriku kumul mawtu ma mayde hepto on eyyi walaw kuntum fi burujin musayyada hayso ko e soroji towɗi ɓantiɗi hayso ko e dow perle e dow ñarle e dow étasuji kala ɗo gonɗa wallahi mayde nde tawanmata kono mayde daɗotako no woodi ko neɗɗo foti dogde ko wona mayde eyyi neɗɗo saɗa doga tan dog bakkat eyyi amma mayde kam ɗum ɗon aɗa wawi rentade kono awawa dadde ɗum Allah wi fa qala lahumullahu Allah wi ɓe muutu maaye summa ahyahum refti o wurtiniɓe inna allaha no Allah la zo fadilin ko o joom ɓuural alannasi e dow yimɓe walakinna aksara annasi kono noon ko ɓuuri hewde yimɓe la yaskuruna ɓe jettata Allah eyyi Allah ko joom ɓuural e dow yimɓe ɓe eyyi Allah ko waɗani yimɓe ɓe ko eno heewi nemaji makko ɗi kontata ko limtuta ɗum ko ɓuural eyyi zo fadilin alannasi fima yurihim min al ayati eko Allah ene holla yimɓe e kawaseji e hujjaji tañiɗi eyyi kono yimɓe hewɓe ɓe jettata oɗo nema Allah wona e dina maɓɓe wona e aduna maɓɓe jokke Allah wi wa qatilu kaɓe ɗe fi sabilillahi e lawol Allah wa alamu gande anna allaha no Allah sami un ko nanowo
alimun ko ganda dum do ko indi Allah modde de Allah ko nanawo samiun ko nanawo kala ko eno haale aiba alimun kadi ko ganda ay Allah tabaaraku wa ta'ala dum ko sifaaji makko ash-shamu wal ilmu joni non o wi manzilaji holi on yughridullaha bo eno nyamla Allah bardan nyamande hasanan modjere hol gollowo gollal modjal Allah yobay dunya lo madal ngam fayudaifuhu lahu Allah eno sowana yambo ada afan chowe kasira kewle ay Allah sombo yoba wana ko nyamlu lamu ko dan o sowanamma wallahu na Allah non kanko yaghbidu embo tama wa yabsudu embo werta ay embo okka embo hada ay kalambo okki ko e hikima ay ko e yurmende makko e moddere makko e hikima makko kala kadi mo hadi ay wa kadi ko e nundal makko e hikima makko wa ilayhi ko to faade Allah kadi turja'una woni ko duttoto don ay ko dum wadi nyamlude Allah nyamande moddere ko gollude golle modde wono ittude sadaka hen e ko nandi hen Allah eno sowana hen neddo baraji e moddereji e kala moddere neddo di Allah eno sowa ay ko dum wadi aye goddo to suratul baqara do Allah wiyata masalul ladina wono ben yunfiquna be eno nafqa amwalahum jawdele fi sabilillah kamasali habba way kono abbere ambata funnunde saba as-sanabil wa fi kulli sumbula mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha ay moddere yani sadaka go sadaka godo mo chakida way kono awde abbere wotere den abbere de fuda butali jeedidi wutandu fo wada temedere abbere ay gabbel ma gotel ngel gawda ngel jibini temedde jeedidi gabbe den temedde jeedidi Allah eno sowa ay ko wadi sadaka eno moddi ay kala moddere eno moddi Allah wi ko hol nyamlo mo yoba dum ko buri moddi de nyabdi ay joko Allah non o wi wallahu na Allah yaqbidu e motama wa yafsudu ay anfiqu nafqe wala tubalu watangonde de nafqe jawdele mon de chakode jokke henendam fallahu huwa ar-razzaqu ko Allah woni garjinginowo yudibu ala man yasha'u embo bittinana yani embo fannana on bo yidi jiya e makko to wonno arsiki wa yuwassi'uhu ala al-akharina o yajinana wobbe lahul hikma alla eno jogi en hikma al-baligha jutidu fi zalika wa ilayhi turja'un joko allawi alam taramata ayani ila al-mala'i naam alam taramata ayani ila al-mala'i fa'ade dintal min bani Israel ebibbe Israel min ba'di chaggal aywa min ba'di chaggal Musa an-nabi Musa izi qalu nabi mbino li nabiyin wanande an-nabi lahum wanande be ibe aslana nila min malik Allah do nukatilu min kabe fi sabilillahi ila wal Allah qala uvi hal asaitum kori on faloitaako in kutiba wa hal asaydum kori on belsinoitaako in kutiba so farlo yama alaykum e modon alqitalu hare alla tuqatilu donde on kaboitaake ay wa qalu bi wa ma lana hudum hebi min allah nu qatila taw man kabaaka fi sabilillahi ila wal allah wa qad ukhrijna min jaltinama min diyarina e galleji amen wa abnaina ibbi amen joni bedo ko yimbe bani Israel tagal annabi Musa joni be nyaagi Allah yo Allah nilam be lamdo yo Allah okube lamdo mo ganduda hebe kabe e lesdara fo mudum wayno ardobe joni o wiibe Allah wiibe kori so on so farlama e modon hare on duttorta ko tagal bimbi ha ona men duttorto tagal ona men basta habirede menen men jaltinama galleji amen men tetaama bibbe amen ay tawa hebe jelano e be jelotono habede ay be ko bani Israel kanu bani Israel ba'da Musa ala tariqil istiqama muddatu zaman ay tagal annabi Musa be do bani Israel be gonno ko e pewal summa ahdasu ahdasan o tagal mudun non be ngoni ay wa abada rabbi ba'dhum yugay mabbe al asnam jalangeji koni tan sherani
لم يزل بين أظهرهم من الأنبياء من يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. سيراني أن باب إنو غرا إنو نيل إمام بإنو جميل بكم ودي إنو كلا بكبوني كنيتا ha joni non ma faalu fa sallata Allah alaihim aadaa'uhum caggal mudum non be gacci wadde den golleji modde yamedde ko modde hadde ko boni Allah wurti e mabbe anbe mabbe fa qutilu minhum maqtalatan ajima wara e mabbe warngo sattungo anbe mabbe mari be warngo heewngo dahi e mabbe yimbe heewbe be teeti leedele mabbe yon non dum musibe mettibe be bi yo Allah nelambe lamdo be bela be bawa haftade ben don Allah wi ni ko di so tawi on bi yama yo on kaboye on kultata bi hono men kultirta men jaltinama leede amen e kodande amen e bibbe amen Allah non wi falamma kutiba gelande windano alaihim e do mabbe alqitalu har Allah wi basi ala joni kam mi newnani on kabe don kadi mi nelade modon lamdo aywa falamma kutiba gelande farla alaihim mabbe alqitalu har tawallaw bindumti illa qalilan minhum sawana sedabe ay kambe biyanno yo Allah wokube lamdo mo be kabete e caggal mum jonnon de Allah yamini be yobe kaboye non aywa wobbe hewbe mabbe kulti ay chalti joni non wallahu na Allah alimun amu andi be zalimina ben toñobe jokku Allah tabaaraku wa ta'ala o wi wa qala lahum wibe nabiyuhum annabi mabbe o annabi mabbe o mo be nyaajino yo nyaagano be Allah nila e mabbe lamdo on don annabi wibe wa qala lahum wibe nabiyuhum annabi mabbe joni Allah nila de mon don lamdo o so ari tan on gandal ko o woni lamdo modon ay ko o poddon yaadude e doftade jaadude makko jihadu inna ayata ayno maande mulki hilamu makko an yaatiyakum daw addata e modon tabutu kes fihi ana e kes o sakinatun dejere min rabbikum e jom modon wa baqiyatun e kedde mimma taraka ko accuno alu musa koreji annabi musa wa alu e koreji haruna tahmiluhu en rondi kes o al malaika malaikaji Allah wi mande makko o koni en tawa e barke o do lamdo ma onji Allah artira makko kes mo ganduno da bagasuji annabi Musa en hen e koreji mun e yoga e bagasun Haruna en hen malaikaji en don do keso ala kulli halin joni non ko non woniri Allah wi inna fi zalika woni e dum do la ayatan ka wasalakum wonande on in kuntum so on latima mu'minina hodon gomdini Allah Allah wi joni non Allah be gandi o do hankanin ko o do woni annabi ko o do woni lamdo mo Allah nile mabbe o madama Allah jippine mako kes aywa kono non be jonaka on ayi be fuddi wiide وَقَالَ لَهُمْ اللَّبِيبَ وَقَالَ لَهُمْ وِيبَ نَبِيُّهُمْ أَنَّبِي مَبِيُّ إِنَّ اللَّهَ نُوَ اللَّهَ قَدِ بَأَسَ لَكُمْ أُنِلِي إِمَوْلٌ طَالُوتَ قَوْلُوا لَامْدُ أيوة وَقَالَ لَهُمْ وِيبَ نَبِيُّهُمْ أَنَّبِي مَبِيُّ إِنَّ اللَّهَ نُوَ اللَّهَ قَدِ بَأَسَ لَكُمْ أُنِلِي إِمَوْلٌ aywa taluta woni odo inde makko ko lamdo o taluta malikan ko lamdo qalu be bi anna yakunu lahul mulku holno odo woni talamdo alaina edo amin wa nahnu minan ahaqqu bi handude bil mulki e lamu min e makko joni non de Allah fegninani be fami lamido be o on wiete ko taluta joni non wonno on wana joma jawdi be bi holno nilirta o minen kam buri handude o lo e lamu sabu walam yu'ta sa'a min al mali o ala jawdi ko miskino Allah tabaaraku wa ta'ala o wi ha joni qissa be do bani isra'il
lamɗo maɓɓe o Talut. Allah wi waqala lahum wiɓe nabiyuhum, annabi maɓɓe o, andi en kaalino, nde Allah wi waqala lahum nabiyuhum, nde wiɓe annabi maɓɓe o aya gonɗo dow o, inna allaha, no Allah kadi ba'asa lakum taluta malika, Allah nili e moɗon Talut ko kanko woni lamɗo moɗon, ha ɓe mbi on okkaka jawdi, on ko miskino. Eyyi, o wiɓe wallahu, no Allah yu'ti mulkahu, Allah embo okka laamu makko man yasa'u, mbo haaji. Eyyi, Allah mbo yiɗi o lammina, ala o ko galo, ala o ko baasa. Wallahu, no Allah wasi'un, ko jaajɗo, alimun, ko ganɗo. Wa qala lahum, wiɓe noon nabiyuhum, annabi maɓɓe, inna ayata, ayno maande mulkihi, laamu makko, an ya'tiyakum, nde o addata e moɗon, attaabudu, kees o, fihi eno hen sakinatun, deƴere. Oɗo sakina wiyama ko palat, kanya e ko nandi hen, eyyi, ari hen konguɗi kewɗi anduɓe. Eyyi, min rabbikum, e moraade e jommon, wa baqiyatu, e kedde, mimma taraka, ko acci ɗum aalu Musa, koreji annabi Musa, wa aalu Haruna, e koreji annabi Haruna, tahmiluhu, eno rondi keso o almalaika, malaikaji, inna fi zalika, woni e ɗum ɗo, la ayatan, kawa siji, lakum, wonande on, in kuntum, so on laatima mu'minina, hoɗum gomɗini haala Allah. Eyyi, oɗon gomɗini Allah e ñalawma darngal. Eyyi, so jiyi ɗum ɗo tan, gandi hankkandi ko woni lamɗo moɗon koy. Eyyi, joni noon hankkandi ɓe keeɓi lamɗo mbo eɓe kaɓa mbo eno ardoɓe e haare. Aywa, jokku Allah wi falamma fasala, gila nde yaltuno noon Talutu e annabi oɗo lamɗo bel junudi e konuji ɗi. Eyyi, joni noon heɓe jaha haɓoyde anɓe maɓɓe ɓe, kharaja junuduhu wa man ata'ahu min mala'i bani israila, e ɓen ɗoftimo, wa kana jeysuhu yawma idin fima zakarahu suddiyu 80,000. Eyyi, o yaltidi wono imamu suddiyu wi o yaltidi ko hedde 98,000 mintere. Nde ɓe jalti hara nde noon, qala, o wi inna allaha, no Allah mobtalikum, embo jardi boro on binaharin, e caangel. Eyyi, kanko lamɗo o wiɓe so on jeeyi ha to yeeso de caangol no toon, eyyi, mbatte hakkille tawa on jarani hen. Eyyi, faman sariba minhu, kala jarɗo e ngel caangel, fa laysa minni, alda e amam, wa man lam yat'amuhu, kala mbo meeɗani hen, fa innahu, no kanko minni, ko min e makko gondi, illa so wona man ikhtalafa, so wona on befƴiɗo. Ayi, mbaɗɗo hen ni tan junngo mum seeɗa ñiɗi, o hurfa tan ñeɗande ɓe yeedihi e junngo mum. Aywa, o haalani ɓe adi ɓe jottani ngel caangel, o wi Allah eno jarri boroɓe ɗum, saabu maɓe ɗonɗe ha ɓe donka andude no ɓe mbaɗi. Joni noon ɓe jiya caangol ndiyam. Eyyi, Allah wiwata ɓe jar e caangol ngol, so wona tawa jomum wefƴoto tan gotol. Eyyi, Allah eno jarri bo ɓe ndaara so ɓe mbaɗat. Eyyi, joni noon Allah wi fasaribu minhu, ɓe jari e caangol ngol, illa qalilan, so wona seeɗa minhum e maɓɓe. Eyyi, nde ɓe gari ɗon no ɓe kewiri ni foof, ko yimɓe seeɗaɓe woni jarani, heddiɓe fof jari ha ɗomɗiti. Eyyi, aywa, on waktu noon falamma jawajahu, nde o yehi ha o yawti caangol ngol, huwano kanko Taluta, wollejinanoɓeen, amanu, gomɗinɓe ma ahu, wonduɓe maɓɓe, qalu, ɓe mbi la taqata lana, alana en kattane, alyawma, hande, bi Jaluta. Jaluta woni mbo ɓe kaɓoyta o, ayi, wa junudihi, e kono makko. Ayi, kamɓe yarnoɓe foof ɓe kuli, ɓe loyi, saabu Allah wino ɓe wata ɓe jar, kamɓe kaali ka haala. Eyyi, wiyama an Bara ibn Azib, o wi kunna natahaddasu, hemin jewtanno wonde sahabaɓe nala sa alah sallam, kanu yawma badiri, ñande badiri, wolde badiri, ɓe gonno ko 313 e hunde. Eyyi, ala iddati e lemore ashabu Talut, yimɓe Taluta, allejinanoɓen jawaju ma'ahu nahar, woni yawtinnoɓe e makko caangol ngol. Eyyi, ala yawtinnoɓe maɓɓe caangol, so wona ɓen gomɗinnoɓe Allah. Eyyi, yani habri kadi wono muɗum Bukhariyu an Abdullahi. Eyyi, ha o wi laatima sahabaɓe nala sa alah sallam yawma badiri, eyyi, ko e limore ashabu Talut, eyyi, 313
sappo fawɓe e oɗo hadis aditu Bukhari. Kon ɓeɗo temen tato e sappo fawɓe ko ɓe tan gonno jarani heddiɓe fo jeri. Eyi joni noon Allah wi ɓaalu ɓe mbi la taqata lana, kattan ala namen alyoma hande bi Jaluta e oɗo gorko wa junudihi e kunuji makko. Qala wi e Allah jinana ɓen yazunnuna fellitɓe annahum no kamɓe mulaqullahi ɓe kawroya e jomiraɗo. Ay fellitɓe wonde kamɓe ko ɓe mayoɓe, te kadi ma Allah yoɓɓe golle maɓɓe. Ɓe mbi kam heewi min fi'atin fedde qalilatin famɗunde ghalabat fuuli fi'atan fedde kasiratan hewde. Ey eɗen mbawi wonde seeɗa kono poolen guluje guluje bi iznillahi e yamirore Allah e sakkitore Allah. Wallahu no Allah ma'a embo wondi assabirina ɓen muñoɓe. So on muñi tan on kaɓama on poolat pellel kala ko ngel famɗi ngel wawi folde pelli. Ey ayi Allah wi joni noon koni yarɓe ɓe yari ɓen ɓe keeɓi loora. Ey on waktu noon kamɓe julɓe ɓe mbi walamma barazu, gila nde ɓe jaltanno li Jaluta e Jalutu oɗo gorko moɓe kaɓoyta wa junudi e konuli makko ɗi. Ey ɓaalu ɓe mbi rabbana jomi amen afrigh waani alina e amen sabaran muñal. Kamɓe julɓe ɓe ɓe ñaago Allah yo Allah waɗɓe muñɓe tabintina ɓe hara nde. Aywa wasabbit tabintina aghdamana pele amen wansurna mballamen alal qawmil kafirina e ɓen yimɓe yedduɓe. Ay ɓe puɗɗodiri hara nde. Ay ɓe Allah wi nde ɓe kaɓi fa hazamuhum, kamɓe ngel pellel togosel yimɓe Taluta ɓe pooli yimɓe Jaluta ɓe bi iznillahi e sakkitore Allah. Wa qatala wari Dawudu annabi Dawuda Jaluta. Ay julɓe ɓe pooli ɓeɗo julɓe ɓeɗo temen tato fawɓe eno e maɓɓe wonno Dawuda. Ay Dawuda noon ko on ɗon woni baroyɗo mana Jaluta, ɗum woni lamɗo maɓɓe o. Eyi sa yeehi to tafsir kamɓe mbiya ko lattundu woni ko waɗi hen hayre o yirli o weddi hayre nde fiɗoyimo. Ala kulli halin Allah kam finjini ɗo ko annabi Dawuda warimo. Eyi kala no wardimo kam ko kanko warimo. Wa qatala wari Dawudu annabi Dawuda Jaluta lamɗo maɓɓe o. Wa atahu llahu, Allah hokkimo kanko annabi Dawuda almulka laamu wal hikma e annabagal. Eyi wiyama ko annabagal. Wa allamahu, Allah andinimo mimma yasha'u, ko Allah haaji yo andu. Ay annabi Dawuda ko ɗo heɓiri laamu. Eyi fahazamahum bi iznillah. Eyi wa zakaru, ɓe jangtima e to bangal israiliyati to bangal israiliyankoɓe annahu qatalahu, o waɗinimo ko lattundu ndu wonnondu e jungo makko o weddi. Fa asabahu, o heɓi Jaluta fa qatala. Wa kana laati Taluta kadi wa'adahu in qatala Jaluta an yujawwijahu ibnatahu wa yusatirahu ni'matahu wa yusarikahu fi amrihi. Joni noon bani israiliyankoɓe heɓe jangtotono wonde oɗo Taluta lamɗo embo wino so tawi annabi Dawuda waroyi Jaluta wari on walla kala barɗo mo o resnat ɗum ɓiɗɗo makko debbo o feccat jomum kala nema mbo o dañi o wattat jomum kadi e fiyakuji makko fiyakuji laamu on. Eyi joni noon fa waffa lahu, lamɗo o caggal Dawuda wari oɗo Jaluta o humni aadi ndi. Eyi rufti summa alal mulku ila Dawuda alayhi salam, on waktu laamu ngu arte jungo annabi Dawuda. Eyi e wondude e ko Allah hokkimo e annabagal kadi mangal. Eyi ko ɗum waɗi Allah wi wa atahu llahu, Allah hokkimo almulka laamu wal hikma e annabagal. Wa allamahu, Allah andinimo mimma yasha'u, ko Allah haaji yo andu e gandal kirtingal. Allah wi jokku walawla, sondo wanano dafu ullahi jingol Allah duñgol Allah annasa yimɓeɓe ba'duhum yoga e maɓɓe bi ba'din e yoga la fasadatil ardu, leydi ndi bonal. Sondo wona ko Allah heedata e hakkundeji yimɓeɓe haɗa ɓeeɗo warde ɓeeɗo haɗa ɓeeɗo hippade ɓeeɗo ma leydi ndi bon. Ko ɗum waɗi ko Allah tan wawi dandude ko Allah tan heedata e yimɓe. Eyi
ay joko Allah wi walakin Allah kono Allah non zu fadilin ko o jom bural alal alamina edo binde de ay Allah mo eni windere e yurmende makko e mo jingana yoga edo yoga e en wodan bo hen nyaawore wal hikma e mo jogi en hikma e hujja edo tagona makko de kanko Allah subhanahu wa ta'ala ay Allah wi tilka ayatullahi de do ayeji Allah natuluha meden dursitode meden jangade alayka e do ma an Muhammad bil haqqi gonga andi dum do fottindini annabaga nelaado sallallahu alayhi wa sallam holno nelaado andiri dum o tawaga dum so tawi wona Allah halan bodum wa innaka no an Allah wi wa innaka no an Muhammad laminal mursalin ay ko en nelaabe jeeda ey ko dum wadi so wona neddo naskalo ko on dan sikkito nelal annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allawi jokko tilka rusulu ay taweda ka ko en nelabe taweda kono non tilka rusulu be en nelabe faddalna min qurni ba'duhum yoga mabbe ala badin e yoga minhum eno en nelabe man kallama Allah on bo Allah haldi e mudum eno nana e bo nana ay wona annabi Musa alayhi salatu wassalam ay ana annabaabe be Allah haldi won annabi Musa wa kadhalika Adam annabaabe hewbe ay wa rafa'a ba'dhum darajat ay allawi ko hononi wa rafa'a Allah banki ba'dhum yoga mabbe darajatin darja uji wa atayna min gokki Isa ibn Maryam Isa biddo Maryam al bayyinatin hujjaji wa ayyadnahu min chimbi nirimbo bi ruhil qudus e ruhul labdo ay annaba be hebe dadondiri martabaji e darjaji ay wonono nela sallallahu alaihi wasallam ngabuno to do asmanuji kala asman o tawi don ko annabi ay be dadondiri yade jok ala kulli halin kono nelaado sallallahu alaihi wasallam buri moyyude dendangal annabaabe ko alda e lural allawi walaw sa allah sallu alla yidino maktatala warondirtano allajina no ben min baadihim caggal mabbe min baadi caggal ma jaatuhum adi e mabbe albayyinatun hujjaji walakin kono non ikhtalafu be luri allawi walakin ikhtalafu bi luri faminhum ina mabbe man amana on gomdindo wa minhum ina mabbe man kafara on jeddudo ay walau sa allah sondo allah hajino maktatalu be marondirtano walakin allah kuna allah yafalu e mo wada ma yuridu ko yidi ay so allah muyina ay bal kullu zalika habdebe luru ndirdebe dum do fo lati ko e nyaawode Allah e hoddire makko walakin Allah kono Allah yafalu em wada ma yuridu ko muyi e hikimaaji makko ay joni non Allah eno yamira jiyaabe makko be kadi nafude e lawol makko e laabi moddireji ay ha umarana be baraji di nyalawma darangal o wi ya ayyuhallazina amanu e hemon onon gomdimbe Allah ay onon gomdimbe Allah anfiqu nafqe mimma razaqnakum ko men gardjinkini on min qabli ko adi an yati yende arata yawmun nyaloma la bay'un wala jeygu fihi ena on nyaloma wala khulla wala sahilagal wala safa'a wala tafwar wal kafiruna he farabe bede humuz zalimuna ko kambe woni tonyobe ay nyaloma nafqe ko Allah okki on e jawdele jawno de ngurnam aduna eno yaawi nafkon ay ko adi nyalawma dalgal arde nyalawma mo ganduda jeegu ala hen la yuba'u ahadun min nafsihi ayo Allah tabaaraka wa ta'ala kadi o wi Allahuna Allah la ilaha dewetedo ala illa huwa suwana kanko Allah al hayyu ko kanko woni gurdo al qayyum ko kanko woni pocido dum do ko inde Allah mojjede Allahu Al-Hayyu Al-Qayyum inde tati kanko woni Allah kanko woni Al-Hayyu kanko woni gurdo
Al-Qayyum ko kanko kadi woni pociido. Allah wi la ta'khujuhu nangata ambu sinatun ngondi wala nawmu wala doyngol. Odo aya wiyete ayatul kursi embo jogi fiya kuji mawdi e bure kewde. Ayatul kursi odo buri mawnude ayatul qur'ana wonono hadi adiri hadisi ibn Ka'ab nelaɗo sallallahu alaihi wasallam meɗi mo lamdade hol fof aya ɓurɗo mawnude alqur'ana. O wi ko Allah e nelaɗo muɗum andi. Nelaɗo lamditimo gongol e gongol, o wi ko ayatul kursi. Nelaɗo wimbo holko andimma ko ayatul kursi, yani nelaɗo weltinirimo gandal, wimbo a haali goga ko ayatul kursi ɓuri mawnude alqur'ana fof. Eyyi ala kulli halin wono muɗum habrama to imam Muslim. Oɗo ayatul kursi emo jogi hen ɓure mawɗe. So tawi neɗɗo eno lelo, sa jangi ayatul kursi ari hen e hadis celluɗo, wonde e seyɗan battotakoma ha weeta. Eyyi seyɗan battotakoma ha weeta. Eyyi ayatul kursi eno tawa e ɓure kadi emo jangi kala waktu mo juulaɗo, kala waktu mo neɗɗo juuli yo jango ayatul kursi ari hen hadisi Abi Umama. Hadis o habrimo ashabu sunan e musnad. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ala ko hatta neɗɗo nadde aljanna. So kala nde neɗɗo juuli emo janga ayatul kursi ala ko hatta mo nadde aljanna so wona mayde. Eyyi won yaruɓe noon wonde on ɗon hadis ko lowɗo, kono anduɓe hewɓe kadi eno kutoromo kala nde jomum juuli gayni janga ayatul kursi. Ayatul kursi no jogi ɓure mawɗe. Eno tawa eko rentorte seyɗane, eywa kadi ko eno moccirte kadi wono seyɗane en eko nandi hen. Eyyi aya o ko aya mawɗo. Allah wi jokku la ta'khujuhu nangatambo sinatun gonɗi wala nawmu wana ɗoyngol. Allah tabaraka wa taala kadi o ɗanotako. Eyyi Allah o gongata saka o ɗano, aɗa andi ko gongowo ɗanoto. Eyyi kono Allah tabaraka wa taala o gongata saka o ɗano. Ko ɗum waɗi annabi Musa alayhi salatu wa salam o yinno yiide Allah. Eyyi no habrirani Allah hokkimo butelaji ɗiɗi wimbo yo daro. Eyyi o dari pour ha Allah ara. E nder muɗum kanko Musa o gomi o ɗani, aywa butelaji ɗi coɓiti e juuɗe makko. Eyyi ɗi jani ɗi keli. Nde Musa finti Allah wimbo holko dokkunomami ya jogu, o wi yani, o wi holno mbaɗannoɗa, o wi komi ɗaninoɗo. Allah wimbo eyyi kon ko ɗum waɗi min mi Allah mi gongata saka mi ɗano. So mi ɗanima aduna e lakara ko noon halkorto no ɗi butelaji ɗi joguinoɗa ɗi no ɗi camiri e juuɗe maɗa ni ɗi pusi. Ayi ɗi kalki ko noon aduna e lakara halkorto. Allah ɗanotako. Eyyi Allah gongata saka o ɗano. Lahu ene wodanimo ma fis samawati ko wonto asamanuji wa ma fil ardi e ko wonto leydi. Eyyi fof kala ko jiiɗa yeeso leydi fof ko Allah jogi. In kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abda. Kala ko jiiɗa woni asamanuji e leydi fof alat ñalawma dalgal ko maccuɓi Allah. Eyyi hay goto jeeya hen hunde so wona Allah. Allah wi man zelleji holi on yasfau tefowo indahu to makko illa bi iznihi so wona sakkitore makko. Ñalawma dalgal hol garowo ñaago Allah, Allah yaafo kaari, Allah yaafo kaari, Allah yaafo jiyaɓe so wona mbo yamiri. Ko ɗum waɗi tefore nde heferaɓe gaƴoto nde nden ala ñalawma dalgal. Eyyi kala gimmiɗo ala ñaago Allah no lamɓe aduna ɓe ni ala wona noon. Yowmal qiyama hay goto tefata so wona mbo Allah yamiri. Ñalawma dalgal hay goto tefata so wona on mbo Allah wela. Ko mbo Allah wela o yamira, e kadi mbo yiɗi o ko on tefante. Eyyi ko ɗum waɗi Allah wi man zelleji holi on yasfau tefowo indahu to makko illa bi izni so wona mbo yamiri. Ananani aya goɗɗo Allah ene wiya wa kam heewi min malakin malaika fis samawati to asamanuji la tuguni nafata safa'atuhum tefore maɓɓe sey'an hunde. Hay malaikaji ɗi illa min badi an ya'jana Allah so wona Allah yamira liman yasha'u mbo yiɗi wa yarda o wela. Ko mbo yiɗi o wela ko on tefata kadi ko on tefante.
اي اي قد علبي ولا يسفؤون الا لمن ارتضى هاي غوتو ولا يسفؤون بتفلا سوانا ونندي اون بوبلا اي دوم دوكو اي مانغو مانغو ماكو كانكو الله اي توال ماكو اي هاي غوتو سوساتا ويدي ام تفنا الله سوانا او يميرا او يتفي اي كان تفوري ان وودي كونو كو ما الله يميرا جونو سنه وي كانيوم نوال ما الجنه walla kanyum ina wona ma garanti aljanna kanko anda so tawi ko tefo walla ko tefaneteedo te hay goto mabbe hebani garanti to aduna lo wonde kanyum tefo yan yalo madanga habrama annabaabe tefan nelaabe tefan sahabaabe tefan mo'ibe tefan kono ana anda ko gonda dum wata neddo holdoro dum ey wonde kanyum ina wona ma garanti aljanna dum don wana dum gonga ey wata neddo jabdum jok ko lum wadi Allah wi sa en lutti ma seeda e ayo nelaara sallallahu alaihi wasallam muya kongudi nay inna allaha no Allah la yanamu wa la anatago wala yambagi lahu an yanamu hana nani mo lewo danoto yakhfidu embo lesdina bi al qisdi wa yarfa'uhu aynun dal embo jippina dum embo banta dum yarfa'u ilayhi amalun nahar eno bante e faade makko golle nyaloma qabla ko adi amalul layli golle jamma wa amalul layli eno bante makko golle jamma ko adi golle nyaloma hijabuhu nur aw nar wirngallo Allah ngo ko annora wala jeyngul law kasafahu sallu hunchino wirngallo makko ngo lahtalaqal masum subhati wajihi subihin tobe yeso makko ما انتهى اليه بصره من خلقه اي جوك الله تبارك وتعالى او وي اي او وي من جلجي هولي اون يسوا اتفو انه تمكو الا باذن سوانا بو يمير يا علم امبو عندي ما بين ايديهم كووني جيس مبه وما خلفهم ان كووني كووني تشغال مبه اي الله غندل مكو انو فيلتي ادندانغال تابول ندي ko yawti hen e ko wona hen e ko arata hen ay fof Allah en filti ay hunde Allah majjak Allah wi wala yuhituna bi filtaji bi sayyin hunde min ilmihi e gannal makko illa bima sha'a so wana ko haaji ay hay goto ala jillitido e gannal Allah so wana mo Allah andini Allah so wana Allah mo Allah andini hen seeda o jillintima kono gannal Allah hay goto anda dum ay wala yuhituna bihi ilma wanana atu suratu taha ifiltaki Allah gandal joni joku Allah wi wala yuhituna bifiltaki bi sayyini hunde min ilmihi gandal mako illa bima sa'a sawana ko haaji o andini neddo wala o jellintini hen neddo wasi aw yaaji kursiyuhu kursi mako ay Allah yoga firobe wi wasi aw kursi gala ilmuhu gandal mako yaaji ay kono ala kulli halin kursiyu eno anda ko ses ko seran kursiyu mawdi u kadamayhi wonono nala sallallahu alaihi wasallam lamda wasi holuni kursi qala mawdi u kadamayhi wal arshu la yuqaddaru qadaruhu illa allah ajja wa jalla amma so tawi ko arsh du woni pale allah de hay goto anda fodde mudum so wona allah tabaaraka wa ta'ala ko dum wadi eno tawa e aqida ahlus sunna wal jamaa Allah tabaraka wa ta'ala embo fotondiri e dow al arsi makko ay Allah embo fotondiri to dow al arsi makko joni non kursi yone ko ton woni kono arsi o buri yaajde hunde fof asamanuji di jeedidi e leede jeedidi e kursi fof sa rendini dum awadi dum e arsi modat dum wayan nako ittude feggere ma tan bada e sahara ay no sahara o buri feggere ma deni konon arsi o uduri kursi asamanu di jidde leedel de jidde wonono arede e hadis ari en hadis mana nalaga sallallahu alaihi wasallam o wi mal kursi yu fil arsi kursi yu fotani al arsi illa ka halqa min hadid so wana wono faggere en yamdi al qaitu bayna zahray falatin min al ard ay ko dum wadi arsi ko tagore mawde kono yoga hen eno wiya arsi ko kaju woni kursi
kursiyu ko kañum woni arsi kono ngol ɗon konngol so a ndaari ngol yaadaani a habriɗo haali ɗum Alhasan Basri annahu qala annahu kana yaqulu embo wiyanno alkursi siran o huwa al arsu ko ɗum woni dankiki wa sahihi no bulkasiri wini anna alkursi gayru al arsi kursiyu wana arsu wal arsu akbaru minhu ko arsi ɓuri mawnde kursi wonono hadisaji e asaruji tindiniri ɗum ni haqiqa jokku Allah wi wal ardu leydi ndi wasi'a al yaaji kursiyuhu kursiyu makko o assamawati asamanuji wal arda e leydi ndi yani kursiyu o ɓuri yaajde asamanuɗi jeɗɗi e leyɗele ɗe jeɗɗi leyɗele ɗe jeeɗiɗi ɗi e asamanuɗi jeɗɗi ɗi e kursiyu o kadi sa waɗi ɗum e arsi o arsi o ɓuri ɗum yaajde eyyi arsi woni danki makko ki kanko Allah tabaraka wa taala eyyi arrahman alal arsi istawa ɗum ɗon ko aqida ahlu sunna wal jamaa Allah tabaraka wa taala eo e kala dula bi ilmihi e gandal makko ngal eyyi kono wona zati makko ki wono ko ɓuri hewde e bidi iyankoɓe waɗoɓe Allah kala dula ɓe mbiya Allah eno kala dula ala Allah kala dula gandal makko eno ɗon kono wona zati makko o eyyi jokku wala yauduhu teddata e Allah sattata e Allah hefsuhuma rende asamanuji ɗi e leyɗele ɗe wa huwano kanko Allah al aliyu kanko woni towɗo e manggu makko al aliyu kanko woni towɗo al azimu ko kanko woni mawɗo huwa al aliyu al azim eyyi Allah tabaraka wa taala ko towɗo ko mawɗo ɗum ɗo kadi ene tawa e inɗe makko moƴƴele ɗum waɗi ayatul kursi ene mofti inɗe joyyi e inɗe Allah moƴƴe ɗe eyyi ɗum woni Allahu e alhayyu e alghayyum aywa e aliyu e azim oɗo aya julɗo fotani yondinade gaga makko eyyi jokku Allah tabaraka wa taala o wi la ikraha forcé ala fi dini la ikraha forcé ala fi dini e dina o eyyi ɓadi tabayyana gada tabayyana feeñi arrusdu peewal min alghayyi e majjere faman yakfuru kala on jedduɗo be taaguti cheyɗan walla jalan wa yuminu o gomɗini billahi Allah faqad distamsaka o jogima bel urwati e ɓoggol alwusqa tingol la infisama laha ngol ganduɗa ngol taƴata wallahu no Allah sami'un ko nanowo alimun ko gallo eyyi Allah wi la tukrihu wata forcé ahadan goto e nadde oɗo dina islam fa innahu bayyinun wadihun jalilu dalailihi saabu dina o eno feeñi eno laaɓi eno jogui hujjaji hatum dinandi ne neɗɗo forcete nadde islam bal man hadahu llahu lil islam kala mo Allah fewni oɗo islam udditi ɓernde muɗum e oɗo annora islam o natat hen e dow hujja kala noon mo Allah wumni ɓernde muɗum uddi nanɗe ɓernde muɗum oɗo la yufiduhu dukulu fi dini makruhan maksura forsude mo nattinamo e dina ala ko nafata eyyi kono anduɓe hewɓe kaali sababu jippagol oɗo aya la ikraha fi dini eyyi hay sonno tawi noon ñawore makko nde ko am yoga hen wi won porsannoɗo anna catholique goto porsannoɗo ɓiɗɗo muɗum e naat e dina forcé tawa on wonno ko e dina catholique eyyi kanko noon baba o woni julɗo joni noon ɓiɗɗo o woni ko e dina catholique emo forcé mo Allah jippini oɗo aya la ikraha fi dini eyyi haalaji ene hen jokku Allah tabaraka wa taala o wi la ikraha forcé ala fi dini e dina gadi tabayyana feeñi arrusdu peewal neɗɗo fof no andi oɗo dina ko peewal ko dina moƴƴere aywa jiɗɗo hen natde fo natan ko alda e jilɓor min alghayyi e majjere faman yakfuru kala on jedduɗo ɓe taaguti cheyɗani walla jalan ko ɗum waɗi neɗɗo o kadi o wawa heɓde tawhidu tigui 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 so wona o yedda affaire mana jalan affaire cheyɗanuji sirku o terto ɗum o woppa ɗum ferem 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 eyyi eyyi ko noon tigui Allah wi eyyi Allah wi faman yakfuru ay man khala al andad
wal awsan so tawi neɗɗo woppi ɓoorima e ɗen ɗin ɗon allaji e ɗin jalangeji wama yadu'u ilayhi as-saytanu saydanu kadi ko ena nodda ɗum e faade saydanu ko ena nodda yimɓe e faade rewde kala ko ena rewe ga Allah. Allah tabaraka wa taala o wi Allahuna Allah waliyu ko kanko woni keedo, Allahuna Allah waliyu ko kanko woni giɗo, ko kanko woni waliyu. Alladina na ɓen amanu gonɗinɓe yukhrijuhum embo yaltinaɓe min azulumatin e niɓɓe ilan nuri e faade annora. Ay niɓɓe o waɗi ɗum ko jamu, annora o waɗi ɗum ko goto. Eyyi ko ɗum waɗi Ibn Kathir rahimahullahu embo wiya Allah tabaraka wa taala embo habra e wonde embo fewna kala on degginɗo laawol weli e makko, eyyi laabi weli e makko, laabi kisal embo yaltinaɓe e niɓɓe, eyyi niɓɓe e keferu e sikke e faade annora gonga. Eyyi o wi ha kanko Ibn Kathir rahimahullah embo wiya ko ɗum waɗi walihada ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala o wotinɗini konngol lafdul nur. O wi annora o ko goto wa jama o rendini azulumati niɓɓe li anna alhaqu wahid, yimɓeɓe kala koɓe luuri kala koɓe mbawo e luurude gonga o ko goto tan, eyyi gonga wawa wonde ɗiɗi ko goto tan. Wal kufra ajnas, amma keferu noon ko façonaji waɗi eno heewi eno limtini. Wa kullaha baɗila, te ɗinɗon laabi keferagal fo ko ɗi meere. Wonono Allah wini e aya goɗɗo suratul an'am o wi wa anna hada siradi mustaqiman fattabi'u, ay laawol gonga ko gotol. Eyyi Allah wi ko ɗum woni laawol am pewgol poccigol ndegginegol. Wala tattabi'u subula, wata ndeggine laabi fatafarraqa bikum an sabili, goppon laawol am ceerton e laawol am. Zalikum wassakum bihi, ko ɗum woni ko Allah wasiyi on la'allakum beeli onon tattaquna, hoɗon kula Allah. Hande noon enen mbiɗen ala hande eɗen jogui laabi, laabi limtinɗi, laabi sufiya, hay goto wawaɗi limtude, hay goto wawaɗi kontude. Laawol foof wi ko kañum woni e gonga. Laawol foof ene jogui ceerno mum, ene jogui waliyu mum, ene jogui tefowo muɗum e ñalawma dargal, wi ko oɗo woni ceerno amen, o woni ardi laawol amen, ko o men jakori so tawi meɗen maaya. Ñalawma dargal kadi ko o men jakori. Eyyi ɗum ɗo foof eɓe kaala kamɓe jomiraɓe laabi sufiya, ɓe mbiya almuɓe mabɓe so tawi ene maaya ko nelaɗo Allah arata walla ko ceerno o arata. Eyyi jomum mayata mayde bonde, so jomum kadi lelnama to kaburu ko ceerno o arata. Eyyi so jomum dargal darima ko kañum nangata jungo ma ha e faade jungo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ayi ɗum ɗo foof ko khurafaji wona gonga. Eyyi ɗiɗo laabi ko mere tan, goto foof en noddito. Allah haɗi endi harminiɗi e ko wona oɗo aya tan. Eyyi sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam kadi eno tabintini wonde ɗiɗo laabi ko kalaɗi. Ayeje kewɗe alqur'ana gari hen e hadisaji kewɗe celluɗe, Allah eno haɗa ɗiɗo laabi. Eyyi kono hande ɓeeɗo saydade ene homtiɓe ɗiɗo laabi, ɓe cikki dina foof ko ɗiɗo laabi. Eyyi ɓe cikki dina foof ko ɗiɗo laabi, kala tan bo ala e ɗi laabi an wayno wona a julɗo. Haqiqa ɗum ɗo ko funti seyɗani. Eyyi Allah haɗi en ɗiɗo laabi. Laawol gonga, laawol ngol ene yettoyo weli e Allah ko gotol tan, deftere Allah ndi e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam. Eyyi amma goto fo jogade ceerno, jogade laawol tuginoga e heferaɓe ko ni tan ɓe mbaɗanno, wotuɓe fo ene jogui jalam mo. Eyyi wotuɓe fo ene jogui jalam mo. Jokk Allah wi Allahuna Allah waliyu ko kanko woni giɗo. Alladina noɓen amanu gomɗinɓe Allah yukhrijuhum embo yaltinaɓe min azulumati e niɓɓe ilan nuri e faade annora. Walladina noɓen kafaru yedduɓe awliya'uhum sehilaɓe maɓɓe waliyaɓe maɓɓe attaqutu ko cheytan yukhrijuna humba eno yaltinaɓe minan nuri e morade annora ila zulumatin e faade niɓɓe ulaika noɓe ashabu nnari woni yimɓe jeyge homno kamɓe fiha to jeyge to khaliduna koɓe sasoɓe. Kala mo regginani alqur'ana e sunna wallahi amaji, kala mo regginani laawol nala sallallahu alayhi wa sallam a reggini laawol goɗɗo ka inum man kana, kala bawɗo wonde a perdi. E taw noon an perdini hoorema, saabu alqur'ana ko haalata ko eno laaɓi. Jokko
Allah wi alam tara mate unji ane alam tara mate unji ane ila lezi efade on haja Ibrahim kujini do annabi Ibrahim bo eno wenyu de Ibrahim fi rabbi an atahu Allah alla ukim wa al mulk lam ay hadha alladhi haja Ibrahim fi rabbi ya ma onko lamdo wonno en wi namuruz ay ha imam mujahid en wi'a laminobe aduna be on eno tawa e mabbe namuruz laminobe aduna fulnange hirnange o wi ko nayo o wi julbe dido e heferabe dido amma so tawi ko julbe dido ko suleiman ibn daud e zulqarnain amma so tawi ko heferabe ko namuruz ibn kanaana e buktul nasar ay joni non Allah tabaraka wa ta'ala o wi alam tara mata iane ila leji e faade on haja Ibrahim beñu diddo Ibrahim fi rabbi jom makko an atahu Allah sabu Allah ukim wa al mulk lam ay ka annahu talaba min Ibrahim dalilu ala wujudi rabbi alladhi yadu ilayhi ay wa wayno kanko o do namuruz ay ko lamdo wonno o wadi hore makko ko Allah ay wiyama e ko habra laamu makko ngu o ɓooyino hen ey ha wiyama o woni hen duuɓi temedde nayyi emo laami Allah wi an atahu llahu lmulke joni noon kanko namuruji o ɗaɓɓiri annabi Ibrahim est ce que Allah eno woodi ey Ibrahima wimbo isi kala sangane wi Ibrahima annabi Ibrahima rabbi jomam alleji ko on sabu kanko namuruji o nodditono ko Allah yankagal Ibrahim mbo alade min miɗo jogi Allah mbo wona an rabbi jomam alleji ko on yuhyi mbo ene wurtina walla mbo ene wurna wo yumitu mbo ene wara Ibrahim wi min ko o woni jomiraɗo am eywa mo ganduɗa ene wara ene wurtina namuruji ɓaala o wi anano min minne uhyi miɗo wurtina wo umitu miɗo wara batada wi e Muhammad ibn Ishaq as-Suddi wa ghayru wahid e wona goto o wi kanko ne mo wawi warde mo wawi wurtinde kanko namuruji o wi o addane yimɓe ɗiɗo ey ɓe ganduɗa emo sokno ɗum e kasoji makko ko fotanoɓe warede o yamiri oɗo yo ware o wi goppe oɗo o yaafi oɗo o wi ey mi wari oɗo mi wurtini oɗo jokko Allah wi qala ibrahima wimbo qala ibrahima annabi ibrahima wimbo fa inna allaha no allah yaati embo adda bisamsi nange nge min almasrigi imorade to fuɗirdi faati biha artir nange nge min almaghrib nange ene fuɗira ful nange eyyi joni an punnira nange hiira nange eyyi ɓayti ka Allah anni aɗa wara aɗa wurtina eko gaƴiɗa ko joni kam ruttu nange punnirange hiira nange o tawi o wawa Allah wi fa buhita muga allajina on kafara jedduɗo ɗum woni namuruj o muga o ronki andude ko jaabi te o ombo andi o wawa wallahu no Allah la yahdi o fewnata alqawma yimɓe azalimina toñoɓe eyyi wiyama ko oɗo namuruj wonno ko huɓɓanno annabi Ibrahima jeygol ha ɓe beddimo inchallah ma en jetto e guissa on aywa Allah tabaraka wa taala o wi ay o wi aw walla kallejino on marra birtiɗo ala qariyatin e saare wahiya no saare nde khawiyatun ene yeewi ala urushiha e ɗaɗi mayre e lasliyeji mayre ey joni noon oɗo wiyama ko won saare tan nde gandunoɗa ey Allah halkiɓe foof ɓe maayi ɓe lili ey joni noon Allah ene yiɗi hollude yoga e jeyaɓe makko kawaseji makko hono o wurtinete yimɓe mujahidi wi oɗo gorko birtinoɗo saare min bani israila annahu mata huwa ibn 40 sana nde o mayata embo yaara e duuɓi capanɗe nayyi Allah ummintinimo
أي وكان له ابن فبلغ من السن 120 سنة، وبلغ ابنه 70، وكان جده سابا، وابنه وابن شيخان. أيوة إلى آخره. جونينون أو لو غوركو بيامكو أزايرو كدي كون ويرتي نو إسارة سارة دي فوف إنو يني إنو هلي يم بون بلوم بفو إنو ماي. أي جوني أو هاوا هولنو الله ورتي نتابيدو بيامكو أزايرو. أي أو وي أو كالجي ولا كو أو وانا أون مرة بيرتي دو على قرية إسارة وهي نو سارة دي خاوية أي كون فوكين دي. أي على أروسها الذي ما يرى الذي ما يرى فوق إنه يربي بب إنه ماي أي أتوانى ناي قدر إنه فوق فوق أتاي ماي جوني نون أو هاوالوم قال أوي أن يهي خنور تيتا هذه ال أن يهي خنور تنتا هذه الله إن الله ورت نتا بيدو يمبي فوق بعد موتها تشغل ماي دبي وحاوا دوم من ديدو يمبي ديدو فوليجي ندي ليلوري قلنا الله ورتني تدوم دو فو الذي فاماته الله الله وريمو دون دون الله وريمو 100 عام تمدر هيتاني ثم رفتي بعثه الله امنتني مو الله ورتني مو اي da Allah wurtini mo non da ala Allah wi mo kam labista dubi jelu gonda do wala balde jelu gonda do bala o wi labistu mi woni yawman nyaloma aw ba'da wala yoga yawmin nyaloma gonmi do tan ko nyallal gotal ay wala feccere nyaloma te Allah wari mo o woni don dubi temedere kam go sikki ko nyallal gotal o woni wala feccere nyallo ay جوك الله تبارك وتعالى بيمو قال الله بيمو بلدتو لبست دي أنيبي 100 عام تيمي دي هتان دهال اللي ليدو سايد دي فانزول جيو إلى طعامك فادي نيام دي ما امبو جوكينو نيام دي ديو أرسلون امبو حابي بين ماي بيدون وصرابك إن يرمى لم يتصنح وقلاكي دو تيمي دي داتان نيام دي ما دان هكونا وقلاكي nyolani lamani lubani eh yo lam yatasanna waglaki eh allawimo dar nyamde made e jaramma wanzur jew ilahi marik mujugino babba deke babba mane mayino walinaja allaka hamen banma ayatan ka kawase linnasi wonande yimbe allawi manen banma kawase eh الله بيمو وانظر جو إلى الإزام فادجيه يه مانا إلى الإزام فادجيه مبابا مبا. أي نرفعها فنركب بعدها على بعد من قوند رجيه الله بي إلى الإزام فادجيه كيف ننسجها ونن من تنيرت ثم رفتي نقصها من كلتنا ده lahaman tew da tanu jeede no alla fawndirta darana men fawndirta jeede men batta e do jeede tew falamma tabayyana lahu gilande feñannombo falamma tabayyana lahu gilande feñannombo yani alla ko katando qala o wi aalamu bi de mi do andi annallaha no alla ala kulli shay ay alla tabaaraka wa taala o wi wa iz qala nabino ibrahim annabi ibrahim rabbi jomam أريني هولم كيف تهي الموتى هولم غوتني تامايبي أي النبي إبراهيم أني أبو جوجين هولم دالي الله أي هولم الله غوتني تامايبي بياما سبب مولم كون دي أوين ونمروج جوم أمدي كو كانكو وورنا تا كو كانكو وارتا أي إبراهيم بيمبو بي الله من كاملو عندي ay an hada wara hada wurtina kon no mido yidi ha mi yira gite am ay hono ngurtinita ay mido yidi andude alla an kolla kam hono ngurtinita maydo alla wi mo
awalam tu'min mate agumdinani eh mate agumdinani bala bala ibrahim bi ahanka jo maradu mi dogumdin walakin kono liyatma inna qalbi ko ha berndamde hibino eh yani mi andi mi rutima mi yiri tadam ilmal yaqini e ayna al yaqini eh ko dum jinni alla yumo basi ala wala alla yumo fa khuz nangu arba'ata nay min at-tayri e cholli alla yumo ya nango e cholli joy nay eh mbaradi won yoga e tafsirobe non biya eno limtadi eno kala inde majji eh ala kulli halin alla kam ko fenyini do ko cholli nay ngay sayri tafsir non be kala indeji mabbe majji alla wi mo nangu cholli nay fasulhunna ilayka tongadi kirsadi tajadi dindina te o fof mada hunde fof e hayre fasulhunna ya tongudi ilayka e faade mada kirsadi bora taja te o fof jillondira kanji nay summa ja'ala rafti mada ala kulli jabalin e kala hayre min hunna e tew cholli di juju an hunde summa du hunna lefti noddadi yati yannaka di ngarade maada sayan e yagol sa yetti tew a wadiri hono non daroda ga jogoda koyde won yoga hen wi non jogoda koyde waktu noddadi ya tew imo ya nango ya o tew ha cholli ngel renda diwa ay annabi ibrahim wadiri non ay no wadiri non non o noddi cholli di sonno fo ndiya o do tew i walo nangondira e o do tew ha sonno ndu rendan ha ndu timma du diwandu ya Allah wi ko ni tigi ngurtini rammi maaje wa alam andu anna Allah no Allah azizun ko teddulo hakimun ko nyenyo ay jok Allah wi do joni kadi o natani en e halande en kulle asakal e hulle sadaka ay asakal wala sadaka fof mi mulum allawi masalul ladina afwan ay ko non tigi allawi masalu wono alladina no be yunfiquna be eno nafqa amwalahum jawdele mabbe masalu wono alladina no be yunfiquna be eno nafqa amwalahum jawdele mabbe fi sabilillahi ila wal allah kamasali ko hono abbatin abbere ambatande funni saba ajididi sanabila butali fi kulli sumbulatin eno e kala wutano mi'atu habbatin temedere abbere wallahu no alla yudaifu e mosawa liman yasa umbo yidani wallahu no alla wasi un ko jajjo alimun gando ay alla do wadani en do misal nafude e sakkade e jokkirde jawdi mudum endam baraji mudum eno heewi alla okki en hen tindol o wi sa aawi abbere wotere nde fula butali jeedidi wutaandu fo wada temedere abbere ay dum eno hawra abbere wotere ala gagno hen temedde jeedidi abbere andi dum ko profit ko wadi mudu goto mo cakkida mudu goto dalasi mo cakkida wala mudu goto elo mo cakkida dum hala yobe hen temedde jeedidi mana baraji ay din temelle jeedidi kadi eno sawane alla eno sawana kala boyidi wallahu no alla yudaifu e mo sawana liman yasa'u boyidi ay dum do ko baraji kewdi ko dum wadi neddo wata funtu hore mum kala ko kepda jawdi ko ni famdi kalisal ko kal famdi ittu hen mudu wala buddidi chakola ay dum tawaya dum nyaloma dalgal bure kewde ngari hen hadisaji kewde ngari e nafoore sadaka alla non wi allazina no ben yunfiquna bi an nafqa amwalahum jawdele mabbe fi sabilillahi ila wal allah thumma rafti la yutbiuna bi negginta ma anfaqu ko be nafqi go mannan e mantade wala azan wala lor wala wasade wala azan wala lor lahum wodani be azruhum jobdi mabbe inna rabbihim to jom mabbe wala khawfun wala kulul alayhim in wana edo mabbe wala hum wana kambe kadi yahzanuna be chuno Allah wi on nafqo wo jawdi mum ha gasa
tawa kadi non o wasaaki eyi ko min okki kaari ko min waɗani kaari walla ko min okkuma ko min waɗanima kadi o lorani hen ɓen ɗon ɓural kamɓe keɓata ngal allah wi ene wodani ɓe baraji to jomiraɗo kadi allah watta e mabɓe kulol o waɗata ɓe yimɓe suniɓe ko ɗum waɗi sakkade e nafɓude ene jogui baraji kono noon ko so tawi jomum wona wasotoɗo eyyi basotoɗo ala baraji eyyi yaani woni basotoɗo kala ko waɗi embo haalta eyyi min mi waɗanima ɗum ɗo min mi okkima ɗum ɗo ɗum moƴƴani ko ɗum waɗi ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam tato embo wiya tato ñalawma dargal allah haaldataɓe allah laɓɓintaɓe ene wodanɓe leppe musɗe o konti e mabɓe almannan mo ganduɗa ko basortoɗo bima aɗa eko okki eyyi bima aɗa eko okki eyyi eno hen o wi wal musbilu isara e juurtowo sakkare mum ay battotoɗo tuuba ha to leydi eno daaso ɗum eno harmi wal munfiqu e nafqowo silatahu bagage mum bil halifi e wondore al kasib wal hadise rawahu muslim yani sombo yeeya embo wonda billahi wallahi min ko ɗum codmi ko ɗum jeeyanmi tawa allah enmi andi o fenat eyyi ko ɗum waɗi kadi ari e hadise abi darda ne laaɗo wi tato ɓe natta aljanna aqqun gaaƴiɗo jinnaɓe mum wala mannan wona basotoɗo ko okkiri wala muduminul hamru wona duumiɗo ene yara sangara ha o maayi hen wala mukazibu bil qadri wona mo ganduɗa ene fenna hoddiro fennowo hoddiro allah wiya hoddiro ala on ɗon kadi ko jeygol fayi eyyi yo allah dandu ene ɗe gueɗe eyyi wasade ko hunde bonde ɗum noon ene famɗi e yimɓe no heewi okkoɓe kono no famɗi ɓe wasotako basotoɗo ala baraji eyyi basotoɗo ala baraji allah wi qawlun ma'rufun konngol moƴƴol wa mahfiratun e yaafuya khayrum ɓuuri moƴƴude min sadaga din e sadaga yataba'u hambo eno reggina ɗum azan lor neɗɗo ala ñaagoma gokkambo ɓuuri walla sa ala mbiyambo mi ala kalanambo haala haala moƴƴa a min de o waktu ɗo miɗo sattira eyyi kono kala nde newoyi inchallahu haala moƴƴa tan qawlul ma'ruf konngol moƴƴol ɓuuri eyyi kono ha onon hoɗon kamni hoɗon ɓittini ñanden mi okki kaari anne kadi a ari e andi ɗum ɗo haysa okki ɗum holko ɗum nafata tawa yoɗani ɗum ene hersini saabu hay arde ñagade neɗɗo ene hersini saka noon an ñagaɗo o kadi pawa hen haala wokka e onon hoɗon kamni e min mi tampi eyyi ko hankin oɗo iwi ɗo hande kadi anne ari eyi allah wi qawlun ma'rufun konngol moƴƴol wa mahfiratun e yaafuya khayrum ɓuuri moƴƴude min sadaga din e sadaga yatba'u hambo eno reggina on sadaga azallor wallahu no allah ganiyun ko jondiniɗo halimul muñowo allah wi ya ayuha alladina amanu e he mon onon gomɗimɓe allah la tuɓɗilu wata bonnire sadakati cum sadakaji moɗon bil manni e wasade wal aza e lor eyyi ɗum ɗo famen ɗum ko ndekete ɗum koko bonnata sadaka kala moƴƴere nde haɗa waɗa tawi tan aɗa waso hen haɗa haalta hen ɗum ɗo a bonni eyyi wona jawdi ma yeehi yo a ala hen baraji ala hen moƴƴere eyyi julɗo kadi yo reeno ɗum eyyi okkude neɗɗo tawa jiɗɗa ko ha jiyeɗa hen ha tineɗa hen walla ha maneɗa hen eyyi ɗum eno heewi hande eyyi ko ɗum waɗi dokke kewɗe ngala fayida alanaɓe hen eyyi ɓe gokkirta tan ko haaɓe mane yo allah faabu allah wi kalleji wono on yunfiqu mo ene nafqa maaluhu jawdi muɗum ri'a annasi hollinade yimɓe eyyi nafqo ha hollino yimɓe o ala baraji eko nafqata ko saabu wayno wona allah waɗanta ko yimɓe waɗanta te yimɓe joɓoytamo ñalawma dargal wala yuminu o gomɗinani billahi allah wali yomil akhir e ñalade dargal ay gomɗinɗo allah gomɗin ñalawma dargal sono okkama okkatama koye gundo eyyi okkatama koye sutura fadi kadi wasotako wajoɗako saabu ko hoorema mbaɗanɗa an koko tawoyta ñalawma dargal holum noon taki aɗa okka miskina walla musiɗɗo walla enɗam nuttuɗa aɗa haalta allah wi fa masaluhu yeru makko ka masali ko hono safawanin hayre alayhi eno e dow hayre nde alayhi e dow eno e dow hayre nde turabun leydi ay turabun leydi fa asabahu heɓa mana hayre nde waabilun ƴiwode mawde fa tarakahu acca hayre nde saldan ko nde ɓolɗunde allah waɗi ɗo yeru
mo ganduɗa eno sakko walla eno aska eno okkira jawdi mum tawa waɗiri ɗum ko ha yi'e ko ƴetta tan jungo ma leydi pawa e dow hayre nalde ƴiwonde ara toɓa e dow hayre nde est ce que leydi ndi eno heddo e dow hayre nde heddota foof yahata ha laaɓa awa ko noon neɗɗo cakkotoɗo jawdi mum walla gokkirowo jawdi mum walla jokkirowo hen enɗam rutto eno waɗira ɗum yiingo ha yi'e ono ala hen baraji allah wi fa tarakahu acca hayre nde saldan kone ɓolde kone nalde la yagdiruna ɓe kattanani ala sheyine hunde mimma kasabu ko ɓe paggiti ko wallahu no allah la yahdi o fewnata alqawma yimɓe eyi la yahdi o fewnata alqawma yimɓe alkafirina woni yedduɓe allah wi o fewnataɓe o wi kanko allah jokku wo masalu wono alledina no ɓen yunfiquna ɓe eno nafqa amwalahum jawɗele maɓɓe ibtigaa ɗaɓɓidde mardatillahi weeluye allah kono ay jawdi saɗa nafqa ɗum nafkirɗa ɗum ko ɗaɓɓude hen weeluye allah wona weeluye yimɓe wona manore yimɓe walla yiide yi ande yimɓe ala allah wi kala nafqowo jawdi mum pour ha keeɓa weeluye allah wa tasbitan e tabidde min anfusimi ko e maɓɓe kama sali ko hono jannatin guesa biraba watin wonba e tuulde ay wonba e winde tan sa yiɗi mbiya winde asaba ha heɓa nden ɗon winde wa biilu ƴiwone mawde eyi wayno guesa tan wonba e tuulde tawa tuulde nde ko leydi moƴƴiri leydi moƴƴiri yani ndi ganduɗa comme no winde ni taw so awama tan ene fuɗa ene moƴƴa joni noon ndiyam toɓa e dow nden ɗon tuulde fa atad adda oklaha puɗi muɗum ñamde nde de a fayni cowe ɗiɗi ayi sa waɗi windeta meɗen ko ɓuuri hewde winde taw ko winde nde nayyi windi e winni a awi hen makkari heewi so makkari ndi moƴƴini ayiyan gawƴal fo heewi wambinde ko laabi ɗiɗi wambinde ko butali ɗiɗi eyyi cowe di a fayni ayi ko noon allah wi fa illam yusuf ha so tawi heɓani nden winde walla nden tulde waabilun ƴiwonde mawde fa tallun nden ko ñeg ñeg ndiyam seeɗa wallahu no allah bima tamaluna ko golloton ko basiru allah tabaraka wa taala o wi ayawaddu mate eno yiɗa o lamdi ayawaddu mate eno yiɗa ahadukum goto e moɗon anta kuna lahu nde latantombo jannatun guesa walla guese min nakhilin e tamaroje wa anabin e inabeje tajiri tawa eno doga min tahti ha e nder majje al anharu changli lahu wodandembo lahu eno wodanimo fi ha e nder ɗen guese min kulli samaratin kala ɓesnoje allah ɗo kadi ko tindol gongol o addani en eyyi o wi hombo e meɗen tawa mo ganduɗa haɗa jogui guese guese ɗe ko guese tamaroje changli eno hen ndiyam ɓulli eno hen ndiyam eno doga eyyi guese ɗe eno moƴƴi kala ɓesnoje eno hen wa asabahu heɓa jomum alkibaru mangu jomum no yaa ha nayiwa walahu eno wodani mo zurriyatun ɓiɓɓe du'afaa famɗuɓe ay looɓe joni noon mo jogui ndi jawdi hewdi jawdi moƴƴudi joni o yehi ha o nayiwi o ala ɓiɗɗo mawɗo mo ganduɗa eno hetta e ɗe guese o jogui ko cukalañ hombo yiɗata ɗum fa asaba ha heɓa guesa ma walla heɓa guese ɗe e esarun hendu sattundu fihi tawa eno e hendu ndu narun jeyge fah taragat suma guese ɗe hombo e meɗen yiɗi ɗum an joni a nayiwi ka parɗo ma eɗe aɗa acci jawdi joni noon haɗa jogui ɓiɓɓe ɓiɓɓe ɓe eno famɗi ɓe mbawa liggade hay hunde ɓe ganda tan musiba ara e ndin jawdi ma fo suma te an a nayiwi ka parɗo ma eɗe allah wi kadalika ko hono ni yubayyinu llahu allah feññinire lakum wonande on al ayatin ayeje la allakum beeli onon tatafakkaruna hoɗon miijo eyyi habrama immorade seydna omar radiallahu anhu ngol ɗo tinnol ngol allah tindi ɗo wonde seydna omar radiallahu anhu o meeɗi lamdade goto e sahabaɓe o wimo fima tarawna hajihil aya nasalat oɗo aya koye hoɗum jippi on wimo allahu alam
ko Allah andi sey na Umar lobi walla o landi ko sahabaabe be lobi awa ceerno Umar sey na Umar wiɓe mbiye meɗen gandi walla men ganda Ibn Abbas wi ah min de wonko miijimi ya amir al mu'minin sey na Umar wi mo hal wata famɗin hoore ma Ibn Abbas wi ɗum ɗo ko tindol ngol Allah tindi wonande gollal Umar wi mo holngal gollal Ibn Abbas wi ko gollal Umar wi mo ɗum ɗo ko gorko Allah tindi ɗo ko gorko woni jom galo eyyi o golli ɗoftaare Allah o waɗi moƴƴereji kewɗi o heɓi hen baraji refti ari e makko cheydan o golli golle bonɗe aywa golle bonɗe ɗe fof bonni golle makko moƴƴe ɗe o gollunoɗe misal tan e raɓɓindinɗe neɗɗo o o golla golle moƴƴereji ha heewa o heɓa hen baraji tan o sirkana Allah billahi o waɗa sirku to eɗen gandi sirku ko golla ko bonnata golle saabu Allah wi hayso ko annabi o sirkani Allah tabaraka wa taala Allah bonnat golle makko ko hono ni Seyna Umar waɗiri ɗum ɗo ko misal eyyi neɗɗo o golla moƴƴereji kewɗi golleji kewɗi o heɓa hen baraji ha heewa tan seyɗani ara e makko o sirkana Allah billahi walla o waɗa keferu o bonnita walla o yartondina o bonnita dendagal golleji ɗi o golluno eyyi andi hay goto yiɗa ɗum kon neɗɗo fo no foti rende golle muɗum wasa addude bakkatuji ɗi ena bonnita golle eyyi saabu ena toon e bakkatuji ko bonnal golle ena hen sirku billahi eyyi gueɗe kewɗe jokku Allah noon wi ya ayyuha alladhina amanu onon gomɗinɓe Allah anfiqu nafqe min attayyibatin laaɓɗi ma kasabtum eko paggiti ɗon wa mimma e nden hunde akhrajna lakum komin jaltinani on min al ardi e leydi oɗo aya ene tawa yoga e anduɓe koɓe dallinorto wonde kala ko yaltata e leydi eno aske eyyi kala ko yaltata e leydi eno aske gila e ubbe muɗum e kala tan ko yaltata e leydi gila e patron muɗum e daymon muɗum e foof eyyi won e yaroɓe ɗum ɗo fof eno aske eyyi mimma anfiqu min attayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ardi eko min jaltinani on e leydi eyyi jokku kono yoga hen yaari ko kange tan e kaalis eyyi e ɓesnoje eɗo wonno gaweje eyyi amma wono puɗi goɗɗi ɗi ɗum ɗon nafqeɗake eyyi kono haqiqa ɗum fo ene fota askede jokku Allah tabaraka wa taala o wi o wi wa mimma akhrajna eko min jaltini lakum wonande on minal ardi e leydi guitte hen asakal wala tatayammamu wata fandoɗe alkhabisa ko jaasi minhu e muɗum tunfiquna hoɗon nafqa walastum tawa on laataki bi akhijihi hoɗon nanga ko nafqoton ko illa so wona an tuhmidune mernoto ɗon fihi eko dokkoton ko wa alamu gande anna allaha no Allah ganiyun ko o jondiniɗo hamidun ko jettaɗo eyyi Allah wi masalan e raɓɓindinɗan holko dokkanta goɗɗo an ka heɓɓotako sa okkama yani so tawi aɗa sakko walla aɗa nafqa okku ko ganduɗa ene ñaamo ene moƴƴi masalan saɗa okka neɗɗo ñamde okkumo ñamde moƴƴere wona ñamde ufde ñolde saɗa okka neɗɗo wutte okkumo wutte moƴƴo tawa wona wutte mo ganduɗa ko limsere ko ceekiɗe tawa hay goto wa ɗum wattaɗe kala ko haɗa okka neɗɗo yo taw ene moƴƴi wala tata yammamu wata paaluɗe alkhabisa ko jaasi minhu eko cakkoto ɗum ko tunfigon eyyi wiyama noon aya o jippi koye ansar en eyyi won e maɓɓe ɓe ganduɗa ene joguino guese tamaroje gara tan fa yamida rajulu minhum ila hasaf fa yadkhuluhu ma a agna'i bashar wa yazunnu anna zalika jaiz eyyi ala kulli halin wiyama aya o kadi jippi koye jomiraɓe tamaroje kono ala kulli halin hay sonno kamɓe koye aya o koye maɓɓe jippi kono kam ko wawi hen wonde ko kala neɗɗo eyyi kala julɗo so tawi aɗa okka tan okku ko ganduɗa an hoorema sa okkama ɗum haɗa heɓɓo
eyi ko amma heɓɓota ko ɗum saabu yawde ɗum e fuuyn ɗum holko dokkanta ɗum goɗɗo eyi ko ɗum waɗi allah wi e lantanalo birra hatta tunfigu ma tu hibbuna on keɓata moƴƴere ha nafkon onon ko'e moɗon ko jiɗɗon ko jokku allah tabaraka wa taala o wi wala tatayammamu wata paandoɗe alkhabisa ko jaasi min hu eko nafko ton ko tunfiguna hoɗon nafka walastum on laataki be akhidihi ko on nangoɓe ɗum illa so wona an tugmiɗu so wona merno ɗum fi hen walamu gande anna llah no allah ganiyun ko jondiniɗo hamidum jettaɗo alcheytanu cheytan yeidukum embo fodana on alfagra basal wa yamurukum embo yamira on bilfahsayi e boneji wallahu na allah yeidukum embo fadana on al mahfiratan yaafuye min hu e makko wa fadalan e ɓoral wallahu na allah waasi un ko jaajɗo alimun ko ganɗo a seyɗanu yeidukumul fakra ay seyɗani arata fodanta bani adama tan ko basal saɗa jogui buɗɗiɗi a wiya aɗa sakku mbuɗo wiyama ah joni noon sa sakkima mbuɗo mbuɗo goto keddiɗo ɗum no yanma saɗa jogui temedere a wiya aɗa sakko buuɗi sappo wiya ah an ko nde temedere wotere joguiɗa sa waɗini a wasat sa okki ɗum ɗa mate ana anda ko allah okkata te allah wima wama anfaktum min shey fa huwa yuhlif kala ko nafɓuɗon o lompina aywa kon ɗum ɗo fo ko miijoji cheyɗan eyi sa yiɗi wadde moƴƴere tan cheyɗan wima joni an sa ƴetti jeyi jawdi ma aɗa sakko tan eyi aɗa okka hen bandira e ma haɗa laaɓa hen reedu an holko keddortoɗa a heddoto saabu allah ko jogui ko gasata eyyi ko ɗum waɗi cheyɗani alcheytanu yeidukumul fakra cheyɗani fodanta neɗɗo tan ko basal kono noon wallahu no allah yeidukum mahfira minhu allah fodanta on ko yaafuye allah yaafoto on saɗa sakko allah yaafotoma wa fadlan e ɓuural kadi allah ɓeydenanma arsike wallahu no allah waasi un ko jaƴƴo alimul ganɗo neɗɗo pour heɓde ɗum seeɗa wata hasma sakkade seeɗa mo joguiɗa o ittu hen saɗaga yuti allah ene okka alhikmata ñeeñal man yasha'u mbo haaji eyi allah ene okka gandal gandal hikma mbo yiɗi okkude yuti lhikma man yasha' yani almarifatu bilqur'ana wono ibne abbas wi ko andude mana alqur'ana nasikhuhu wa mansukhuhu wa muhkamahu wa mutasabihihi wa muqaddimihi wa muakhirihi wa halaluhu wa haramuhu wa amsalihi o wi ko ɗum woni hikma kono neɗɗo o andata alqur'ana ko momti eko momta eko ñeñƴi eko nandi eko ardi eko sakkiti eko dagi eko harmi e yeruji mum ko ɗum woni o wi ko ɗum woni hikma habrama kadi hikma eyyi allah ene okka hikma ɗum woni alqur'an alqur'ana ko hikma eyyi ala kulli halin yuta alhikma man yasha o wiyama hikma won yaaruɓe hikma wona annabagal kono noon ko gandal e fiqhu e qur'an eyyi abu ali wi hikma khasiyatullah eyyi ko kulol allah wiyete ɗum o wi saabu fa inna khasiyatullah kulol allah rasu woni hoore kullu hikma kala ñeñal ala kulli halin hikma no wawi wonde annabagal kadi ko ñeñal eyyi ko woni hen foof eyyi kala gokkaɗo hikma gay a okkama ko mawni wiyama hikma ko famde wiyama alhikma alkitabu walfahm ko okkede alqur'ana e famde ɗum eyi wiyama hikma ko famde wiyama hikma kadi ko famde sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam eyi ɗiɗo konguɗi fo ene wawi wonde eyi wiyama hikma ko annabagal eno hen nelal eno hen e kala gandal eyi ko ɗum waɗi kala regginɓe annabaɓeɓe walla annabi muhammad sallah alah sallam ko kamɓe ɓuuri hertolade e hikma eyyi saabu alqur'ana fo ko hikma sunna nela sallah sallam fo ko hikma kala mo allah andini ɗum fammini ɗum a okkama hikma eyyi hayso sondo tawi wona ɗon tan haaɗi ko hunde yajde ko gandal mawgal saabu allah eno wiya fakadi kala mana waman yuta kala on gokkaɗo alhikma gandal hikma fakad utiya okkama khayran moƴƴere kasiran hewde wama yazakkaru allah wi o siftinani illa so wona ulul albabi jomiraɓe haqqillaji ko ɓeno haaldata eyyi nde wonno alqur'an so tawi a acciti haqqille ma tan ma a faam ayi mallahu lubbun wa aglun yei bihi alkhitab mo ganduɗa eno rena haala mbo ene faama jokku allah wi
وما أنفقتم كلكو نفقل من نفقة نفقوج أو نذرتم ولا تكل من نذر التكر فإن الله نو الله يعلمه إن أند تكر وما للظالمين على ناب تونيوب من أنصار بل أي الذي سو نفقي إن أند سو تكي كدي إن أولم إن أند تكود وني ويد من دي أولم وسلاني أم سو سلي مهورنا الله بل تدي سلي وديكما walla min de tanni yanke am so arti mi holanal alla balde didi walla maana mi sakkoto kaza du woni takkude waddi ke neddo o wadde dum ay kun wadi alla wi wama anfaqtum kala ko nafqulon min nafaqatin e nafage aw nazartum walla takkudon min nazrin e takkere fa inna allaha no alla ya'lamuhu e bo andi dum wama lil zalimin ala naben tonyobe min ansarin e ballo Allah tabaaraka wa ta'ala o wi kadi o wi wa in o wi in tubdo so on penyini sadaqatin sadaquji fanimma hiya eskeidi e sadaqa kadi sa suudi a okki kala mo gokkula kandulo hen Allah wi eske sadaqa on don ko sadaqa mojjo e sadaqa o kono kadi Allah wi wa in tukfuha so on fuudi sadaka wa tu'tu ha on gokki sadaka kadi al fuqara awasbe fa huwa nadum khairul lakum buri on mojjande ay khairul lakum buri on mojjande ay dum do ko dalilu tindino wonde sadaka ciudaado buri moddide sadaka pinninaado ay ne wonno ko suuda buri woddaade yingo hande non yimbe hewbe wana non kala ko be gokkata be yidi tan ko yottine ay so tawi hebe nokkuma amana tabe a jara tabe a haltata tan an be ndattan ma okkude ay gede de didi fo neddo en wawi wadde ngokka ciuda ngokka pinnina bela woppe kadi yemtina en ko dum wadi eno tawa e bural sadaka e sudde hadisi gardu no sahihaini ne laado sallallahu alaihi wasallam o kunti yeedido maana be gandula natobe aljanna Allah eno dowdina be dowdi makko nyaloma bo dowdi ala so wona dowdi makko o konti e ben yeedido mana rajulun gorko ta saddaga bi sadaga gorko sakki o sakki sadaga fa akhfaha usudi sadaka o hatta la ta'lam hata wa anda sima lahu nanongo ma tunfiqu yaminahu ko nyamongo nafki e dum do ko mana mudum ko neddo o sadakeji di watta di suuda di tawa yida hen andede yida hen tinede bela wata seydani bonnide dum wala yingo nadde hen ay haqiqa sadaka ciudaado en wadi moddireji en wadi baraji ay yo Allah wallu en joko Allah wi kono non wa in tukfuha so on ciudidi sadakeji di wa tu'tuha on gokkide al fuqara awasbe wa huwa khairul lakum dum buri moddande on wa yukaffiru en hafra wa yukaffiru am hafra ankum gamodo min sayyi'atikum gofumun ay sadaka kadi an hafra bakatuji ay sadaka eno rena neddo e cadele eno filta arside eno rena ma e musibaji eno hafra bakatuji ma eno sellina ma eno battina ma Allah sadaka bure kewde eno hen moddeji kewdi eno hen ay so tawi neddo eno hattani subaka fombu pinda yo wodu ko cakkida ay Allah tabaaraka wa ta'ala o wi wa yukaffiru am hafra ankum ga modon min sayyi'atikum gofi mon wallahu alla bima ta'maluna kala ko gollodon khabirun e bu humpiti laysa alayka wadakima hudahum fewal mabbe walla laysa alayka ala iduma hudahum fewnude be walakinna allaha kononon alla yahdi ko kanko fewnata may yasa'u bo yidi an muhammad hay goto awawa fewnude jonno so tawina laado alla wawa fewnude hay goto eski goddo en wawi fewnde goddo no yoga hen wiyata ni neddo yaha tarbino yo e neddo ha o fewnama ha o yottinama Allah ala ko Allah fewnata neddo joni non sa yidi fewde a wadan golle fewde golle fewde holto ngittata dum ko e deftere Allah ne e sunna annabi deftere Allah ne e sunna annabi jemiroje Allah de en ho yamiraton de mbada kade Allah de en ho halaton de goppa neediji gondi ton e jikkuji gondi ton jikkinola insha Allah ko dum do woni ko fewnata ma yottinta ma Allah tabaaraka wa ta'ala ay jok laysa alayka hudahum ay wiyama
أنه كان يأمر يتصدق إلا على أهل الإسلام حتى نزل هذه الآية. جوك الذي ليس لا تاجي عليك إدو ما لهداهم في والمقه ولكن الله أن الله يهدي وفون من يشاء أن بو هاجي بياما مراد ابن عباس أنه كان ميلاد صلى الله عليه وسلم يمرن وتبي تشكوس وانا جولبه ha jippini o ha ay o do jippi laysa alayka hudahum aywa on wattu nelado yamiri sadaka badaha ala kulli man sha'alaka min kulli jidin kala jom dina nyaagido ma wala neddo nyaagido ma hada jogi okkulum kono den o wiyanna wata be chakko so wana tawa ko julo e chagal o do ay ari hanka no wi kala jom dina ay sabu sandari ay goddo eno ala to yeso ay do Allah wiira la yanhaakum Allah Allah hadani on la yanhaakum Allah wa Allah hadani on anil ladina imrade bin lam yuqatilukum bi kabani on fi din bi kabaki on edina wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim ay de diggan tombe non danombe bayti kambe be kabaji on hasano ko be hefarabe jokku Allah wi ay wa ma tunfiqu kala ko nafqulun min khairin am majre fali anfusikum koko emon ay nafage kala mo nafuda sadaga kala mo chakida dokkal kala ngal dokkula ko hore ma cerno kon wata dakko hen inde wata dakko hen manede ko hore ma holla badiranta hore ma ha fara jida manede fali anfusikum wama tunfiqu kala ko nafqulon kadi illa btigha aswana dabbide wajhi llahi yasu allah so tayugo yasu allah madinda kadi ko hore ma badanda wama tunfiqu kala ko nafqulu min khairin majre yuwaffa ilaykum on duttinante dum ay on jobete dum Allah perdinanta on hay hunde kulu wadi sadaka asakal jokkere endam dokkal dum do ko mara ko mara mo ganduda bonata majjata kadi ustotago dum do ko eno beydo tan jokku Allah tabaaraku wa ta'ala wi yuwaffa ilaykum allama humna nay on dum ko cakkidon wa antum no on la tuzalamun ay on gustanda je hunde on tonyetake ay kul wadi al hasan basri wi to Allah yada wa ma tunfiqu illa ibtigha'a wajhi llah wi nafaqatul mu'minu nafaqi jul wonande hore mu wala yunfiqul mu'min idha anfaqa wi jul do so nafdi illa ibtigha'a wajhi llah wadi tan tanko dabbede yesa Allah ay kala juldo tigiri kala de okkata honde okkirta tan ko Allah ay allawi wa ma tunfiqu kala ko nafqulun min khairin e mojjere yuwaffa ilaykum allahum nanal on dum wa antum na'an la tuzalamuna on tonyetake ari hadithu sahihaini imrade abi hurayra won gorko binodo min de hande ma mi sakko o jamma sadaka o yaltini sadaka o okkimo mana debbo jinowo yimbe be non goni eno kala o de alambo sakki so wana debbo jinowo o wi allahumma lakal hamdu ala zaniya allah yettore wodani may o do jinowo o wi jango kadi ma mi sakko sadaka goddo o sakki sadaka o okkimo galo yimbe be goni en halde o wi ma mi sakko sadaka goddo o sakki sadaka o okki dum kadi ko gujjo yimbe be ngoni e halde aywa joni non o wi Allah yettore wodani ma Allah e jinowo o e galo o e gujjo o be fumi sakkima be yani kanko mbodi sadaka makko jabama o sadaka makko jabaka fa utiya fa qila lahu o wiya so tawi ko sadaka maada o Allah jabimo be do be sakkida a sakkima mana jinowo asakima galo asakima gujjo Allah wi mo sadaka ma o jabama so tawi ko zinowo no wawi o accira zina sababu ne sadaka ma o sabu hebi ko eno yendinombo so tawi ko galo kanko e mo wawi teskadu je min ko mi galo mi do jogi jawdi da tan o do no sakko kam ko hatta min ne mi sakkade o watta sakkade so tawi ko gujjo no wawi o accira dum woyka ay ko dum wadi to bangal sadaka eno dagi sakkade mo gandula hayso wonane do fewdo
hayso wona neɗɗo pewɗo en dagui sakkade ɗum eyyi hay kefeero sakkade ɗum ko ñamete walla ko yarete no dagui eyyi amma asakal noon ɗum ɗon okkete ko julɓe jokku Allah tabaraka wa taala o wi wama tunfiqu kala ko nafɓulo min hayrina moƴƴere waffa ileykum on kumnante ɗum wa antum no onon la tujalamuna on toñetake lel fuqara ino wodani ɓen wasɓe allajinana ɓen ohsiru huddaɓe fi sabilillahi e lawol Allah walla suriɓe e lawol Allah la yastati'una ɓe kattanani darban ɗannade fil ardi e leydi tahsabahum walla yahsabahum ene sikka ɓe aljahilu mbo andaɓe agniya a cikkaɓe koɓe alluɓe mina ta'affufi saabu yondinaɗe ɓeɗo ko sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah sifani en walla Allah ene sifano en e jikkuji maɓɓe tedduɗi e yonede ɓe e yondinade ɓe e basal ngal ɓe goni o wi so tawi koɗo ari tawiɓe to jama nela sa alah sallam cikka eɓe ngalɗi eyi yahsabahum ene sikka ɓe aljahilu majjuɗo agniya u koɓe alluɓe mina ta'affufi saabu yondinade maɓɓe eɓe cuuri e comci maɓɓe e alhaali maɓɓe e konguɗi maɓɓe a nanata a yiyata heɓe ñaago hay goto e kono hay goto wawa andude ko ɗum waɗi neɗɗo kadi no foti yondinade neɗɗo wonani fotani hewde wonde ñaagotoɗo okkam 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 ala wona hunde moƴƴere Allah wi kono noon ɓen taarifuhum haɗa andiraɓe ɓe simahum e mande maɓɓe soka paamowo tan andan ɓeɗo koɓe jondini kono wona jogal eyyi wona jogal wona jogal maɓɓe eyyi ko ɓen sa ɓuuri neɗɗo ko ɓen ɓuuri foti okkude ko ɗum waɗi nelaɗo sa alah sallam wi wonani miskino Allah jino on mbo ene okke ga longere okke ga ɗum ɗo ala ko on mo ganduɗa yimɓe ɓe gandamo ko baaso fayuta saddagu alayhi o sakke wala yasalun nasa wala yasalun nasu sey'a tawa kadi o ñagota ko yimɓe hay batte kono saka paamo andal ayi oɗo to deƴƴiɗo ɗo yondiniɗo o hay hunde wala gokkamo e sutura Allah wi taarifum haɗa andiraɓe ɓe simahum e mande maɓɓe eyyi neɗɗo eno andire e mandeji kewɗi eyyi soko moƴƴere soko bonde soko basal soko dañal eyyi ɗum fo eno ko ɗum waɗi Allah wi won ɗum ɗa to suratul fati simahum fi wujuhim ɗum ko sahabaɓe o wiyaɗa andiraɓe mandeji maɓɓe ɗi eno e jeese maɓɓe eyyi neɗɗo kadi eno andire e haala mum Allah wi wala ta'rifannahum fi lahnil qawli aɗa andiraɓe e konguɗi maɓɓe e kono ɓeɗo sahabaɓe nela sallallahu alayhi wa sallam eyyi miskineɓe aalo suffa ko yondininoɓe hay goto ɓe ñagotanoɓe eyyi taarifum haɗa andiraɓe simahum e mande maɓɓe la yasaluna nnasa ɓe ñagota ko yimɓe ilhafan wiyama ko e duumade wiyama ala la yalhafun la yasaluna nnasa ilhafa ɓe ñagotona ko hay goto fodde gufel tamaro e famɗude miskala zarra ɓe mbiyata okkam walla waɗanam eyyi sala waɗanaɓe tan waɗanaɓe kono ɓe ñagotako eyyi wiyama ala ko duumade ñagude ala kullin koɓe ñagotonoko eyyi jokku Allah wi la yasaluna ɓe ñagotako annasa yimɓe ilhafan e hunde kala ko famɗi fodde gufel tamaro wama tunfiqu kala ko nafɓulon noon min hayrin e moƴƴere fa inna allaha no allah bihi e nden moƴƴere alimun eno andi allajina no ɓen yunfiquna ɓe eno nafqa amwalahum jawɗele maɓɓe billeyli jamma wannahaari e ñalawma sirran e sudde wa alaniyatan e feññinde falahum wodaniɓe ajruhum jofdi maɓɓe inda rabbihim to joom maɓɓe wala hawfun wona kulol alayhim eno e dow maɓɓe wala hum wonani kamɓe yahzanuna heɓe cuno eyyi ha joni Allah eno mana ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa eno jogui jawɗele muɗum eno nafqa jamma e ñalawma e sudde e feññinde eyyi jawdi ko ni nafqirte eyyi jamma ala wonko cuuɗata cakkoɗa wonko feññinta eyyi ɗum ɗo foof ko moƴƴereji tan woni hen aywa ko ɗum waɗi hadisaji kewɗe gaari hen moƴƴereji ko woni e askude neɗɗo fanni ala aska jawdi ma Allah eno ɓeydanama eyyi askude jawdi ɗum Allah tabaraka wa taala o wi caggal Allah tabaraka wa taala o jantanima en yimɓe moƴƴuɓe ɗigguɓe nafqoɓe sakkotoɓe laaɓɓe deedi
hokkoɓe jomiraɓe haajuji, joni embo haalana en ɓen ɗon ñamoɓe riba e jawɗele keɓade e mere e dendagal gueɗe e jawɗele karmuɗe. Allah wi Allah jinano ɓen yakuluna ɓeno ñama riba, yo Allah danduine riba. Allah jinano ɓen yakuluna ɓeno ñama riba la yaqumuna, ɓe gimmotako ñaloma dalgal illa so wona kama hono yaqumu immorto. Allah jino on yatahabbatuhu, mbo eno fukka ɗum, mbo eno ɗeɗɗa ɗum. Asseytanu seytana minal massi, e memde ay paɗɗeteɗo no yanirta ni, yana eno fito, eno tallo nange, walla yana eno immo ñamo riba ñaloma dalgal ko ni. Eyi mbo yana tan, o yana tan, yimɓe fo jiiɗo mbo andal ay o ko ñamanoɗo riba. Yo Allah dandu en. Eyi kono paɗɗeteɗo to aduna ni ñamo riba ko noon, ko ɗum waɗi yo Allah dandu en musiba riba. Ari hadise Abi Hurayra, o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi jamma mbo roƴa o, eyi o wi o ari e yimɓe deedi maɓɓe ɗi eno mbayno cuuɗi e mawnude, fiha eno e nder deedi maɓɓe ɗi hayyatun bolle, tara haɗa yiya, tara eno yiya man haaliju buɗuna hon, ɓen wonɓe to boowal deedi maɓɓe ɗi. O wi mbimi holɓe yara e Jibril, o wi ɓeɗo de ko ñamoɓe riba. Eyi habri ɗum ɗo Imamu Ahmad, eyi hay sonno sanadu wayno loyi. Kono kam ala kulli halen bida riba ko hunde harmude, ari hen hadisaji celluɗe. Eyi ari hen hadis mo nela sa alah sallam hoyɗuno e caangol ngol, mbo wiya won lumbotoɗo eno lumbo e nder caangol. Eyi o wiya yimɓe eno deggini ndendini kaaje heɓe piɗa mbo kaaje ɗe. Eyi o fa jama alhijara inda fa yahfuru lahu fa fa yalgamahu hajara, o lumbo o ara ha to parata lumbude ɗo, o ŋaaɓa hunuko on weddombo hayre e hunuko o. Eyi on ɗon kadi ko ñamo riba. Eyi yo Allah dandu ene ñamdi riba ko gueɗe karmuɗe. Ari hen hadisaje ma en kaaloyde yeeso inchallah. Eyi eno hen riba nela sa alah sallam wi arriba salasatu wa sabuuna baban, ko capantati e jiɗɗi demal. Eyi no heewi wiyama riba ko ɓuri hen famɗude foof an yanki ha rajula umma, konde neɗɗo resata neni mum. Eyi o wi ko ɓuri mawnde e riba noon wa inna arba riba irdu rajulu muslim, ko neɗɗo ñamde e tew musidɗo muɗum. Ɗum ɗon kadi ko e ribaji, ɗum woni ñoodemo e aybindemo e ustudemo. Eyi ɗum fo nela sa alah sallam haalino, o wi ñalawma wattande jamanu eno ara, jamanu yakuluna fihi riba, yimɓe ñamata hen riba. Wiya ya rasulullah annasu kullum, yimɓeɓe fo. O wi mallam yakulu minhu, kala mo ñamani hende naalahu min gubarihi, o heɓat e puuseel o. Eyi ko hononi habri Abu Dawuda e Nasayi. Joni sa ndaari wono ɗiɗo banqueji, haymo ñamani riba a tawat eno udditi konti banque e banque mo ganduɗa eno golla riba. Eyi riba noon ko hunde halmude hulɓinide, so neɗɗo maayi hen tan ko jahannama o fayi. Eyi jahannama o fayi. Ko ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi la annallahu allah huɗi ñamowo riba e bakkilaɗo riba e cettotoɗo e riba e bindowo riba. Ko ɗum waɗi hay gollude e banqueji riba eno harmi. Eyi hay gollude e ɗi banqueji ɗi ganduɗa ko golloji riba eno harmi. Eyi yo Allah faamuto. Jokku Allah wi Allah tabaraka wa taala o wi eyi Allah jinano ɓen eyi ko ɗon gonnoɗen nde. Allah jinano ɓen yakuluna ɓe eno ñama riba la yaqumuna, ɓe gimmotako illa so wona kama yaqumuna immorto. Allah jino on yatahabbatuhu, mbo eno faɗɗa ɗum asseytanu, mbo eno fukka ɗum cheytan minal massi e memde. Zalika no ɗum bi annahum, no kamɓe ɓaalu ɓe mbi innamal bayu ayno jeygu mislu riba, ɓe mbi jeygu way kono riba ni tan. Eyi wona gotum, eno nandi kono wona gotum. Eyi riba ko ɓeydare, ko ɓeydude hen hunde. Allah noon wi wa ahallallahu, Allah dagini al bay'a jeygu, wa harrama o harmini al riba, faman ja'ahu, kala mbo ari e muɗum maw ijatun waajo
min rabbihi imraade e jom makko fanta haa o acci fala hu wodani bo ma salafa ko ɓenni wa amruhu fiyaako makko ilallahi ko faade allah wa man aada kala on duttiiɗo fa ulaika no ɓe ashabu nnaari woni yimɓe jeynge humno kamɓe fi haato jeynge haaliduna ko ɓe saasooɓe caggal neɗɗo yehi haa anndi riba ko huunde harmunde waɗɗimbo ko accude eeyi so accaani so maayi heen tan ko jahannama o fayi eeyi jokko allah tabaraka wa taala wii yamhaqullah allah eno moomta riba riba allah wii eno moomta riba riba heewata da tan banque ji gollannuuɗi riba ɗi fof ɗi njani seeraani heɗi njana eeyi kono yo allah faabo tan eeyi yamhaqullah allah eno moomta riba wa yurbi embo hebbina assadaqatin sadaqeji eeyi sadaqa kam ɗum ɗon ko yeeso tan yarata wallahu no allah la yuhibbu yiɗa kulla kaffarin kala keefeero afimin bakkunɗinowo inallejina no ɓen amanu gomɗinɓe allah wa amiluɓe golli assalihatin moƴƴi wa aqamuɓe darni assalata njuulu wa atawu zakata ɓe totti asagal lahum wodaniɓe ajurhum jogdi maɓɓe inda rabbihim to jom maɓɓe wala hawfun wona kulol alayhim e dow maɓɓe wala hum wonani kamɓe yahzanuna heɓe cuni ya ayuha alladina amanu e he mon onon gomɗinɓe allah ittaqullaha kule allah wa zaru gacce ma baqiya ko heddi minal riba in kuntum so on laatima muminina hoɗon gomɗini allah fa illam tafaalu so on gaccani riba fa azanu gande walla gande bi harbin e hare minallahi immolatdo allah wa rasulihi e nelaɗo allah so on gaccani riba ganden ko allah kaɓoto ɗon ñaamo o riba gollowo e riba on haɓoto ko allah eyyi mo allah haaɓi noon kaɓo e allah noon on ko poolaɗo eyyi on kam on ko kalkiɗo eyyi gollowo e riba walla ñaamowo riba on allah wi yo andu ko kanko o haɓoto eyyi joni noon allah wi wa in tubtum so on tuubi eyyi on gacci riba fala kum ene woodani on ru'usu ko'e amwalikum jawɗele moɗon ɗe puɗɗol ɗum ko onon jeeyi la tazlimuna on tooñata wala tujalamuna on tooñataake wa in kana so laatima zu usratin ko joom sattende fa nadiratun yo o muñane ila may saratin haa o weɓane so tawi kadi a ñamli neɗɗo eeyi o ko lajal kaalduɗon lajal ngal timmi o heɓaani aɗa waawi muñande joomum eeyi allah eno yamira yo neɗɗo o muñan maana mo ngannduɗaa ko cattiraaɗo eeyi sabu jahiliya kono ɓe mbaɗatnoo ni jooni so neɗɗo ñamlima ɗo teemedere haa lewru maaya lewru ndu maaya mbiyaambo a min noon mi heɓaani teemedere maaɗa ndeede o wiima awa jooni a ɓeydat hen buddi sappo lewru aroru so kadi kadi lewru ndu maayi a heɓaani o ɓeydanama heen kadi buɗi sappo wonaa noon noon ko riba moƴƴaani allah noon wii wa in kana jo usratin so tawii ko cattiraaɗo fa nadiratun ko muñande mo ila may saratin haa o newane wa anta saddaqu naam eeyi ko aaye goɗɗoon eeyi wa anta saddaqu nde cakkotoɗon hayrullakum ɓuri on moƴƴande in kuntum taalamuna saɗa waawi mbo yaafaade njaafoɗaambo walla hay so a yaafaaki mone mbiyaambo awa baasi alaa mi muñaniima haa lewru aroru kono tawa ɓeydanaani mbo heen eeyi la kama kana ahlul jahiliya yaqulu ahadum limadinihi ñamliiɗo mbo ida halla alayhi deynu imma an tagdiya wa imma an turbiya ɓe mbiyaambo a jooni noon ñamaande nde yonti eeyi imma a yoɓii ñamaande nde walla ɓeydaa heen eeyie allah noon tabaraka wa taala yamiri en wi en goppu ɗum ɗon yen ɗaɓɓu baraji ɗi to allah wa anta saddaqu hayrul lakum eeyi nde cakkoto ɗon ɓuri on moƴƴande in kuntum taaluma ayi wa an tatruku rasal mali bil kulliya wa tada'uhu anil madine njaafoɗon mbo fereng ɓuri moƴƴude walla ala mbiyaambo awa baasi ala jooni kala nde keɓoyɗa aɗa waawi kam yoɓde kaalisi o tan kono taw wona joomum eno ɓeyde heen sabu ari en hadisaji keewɗe eeyi allah tabaraka wa taala kadi o wii allah tabaraka wa taala o wii wattaɓu kule yawman ñalooma turja'uuna fihi mbo holɗon dutte on dutto e on ñalooma ilallahi e faade allah kule ñalooma darngal walla ñalooma holɗon dutto e joomiraaɗo summa refti tuwaffa
ina homnane kullu nafsin kala wonki ma kasabat kala ko neddo faggitino ma hollite ton ma yobe wa humna kambe la yuzlamun woni yalube wonde odo aye ko woni ko wattindi jippade alquranil azim ay an sa'id ibn zubayr qala akhiru ma nazala min alquran kulli wattande ko jippi alquran ko odo aye ha wi na la sallallahu alaihi wasallam wuri chagal odo aye jammaji jenay chagal mudum o may nyande altenen jammaji didi tawa eno benni e rabiul awwal rawahu ibn abi hatim ay ala kulli halin ko habrama kadir habri imam an-nasa'i hadith yazid murad ikrama an abdullah ibn abbas watande ko jippi alquran ko odo aye ko nonon habri dum dahak e riwaya goddo wiyama odo aye fakana bayna nuzuluha hakkunde jippade aye o e maide nala sallallahu alaihi wasallam ko chapantati e go o balle e ala kulli halin woni yarube dum wiyama nala sallallahu alaihi wasallam wuri tagal odo aye kadi ko balde jeenay ay o fudda faawede nyande aset o maye nyande altene habri dum do ibn jarir ay won kongol yarube ko odo aye sakiti jippade jokko allawi ya ayyuhallazina amanu ehe man onon gomdimbe allah idza tadayantum so on jeyondiri bidainin e nyamande idza dayantum so on nya so on chodi so on chodondiri bidainin e choggo ila ajalin ifade ma ifade lajal musamman gindangal faktubu mbinde ay wa idza dayantum bidainin odo aya buri judde aya jal qur'an fof aya ayatu daini ay ayatu daini ala kulli halin odo idza tadayantum bidaini do allah tabaaraka wa ta'ala e mo yamira en sey yimbe tawi eno choodo eno nyamlondira ay odo aye ko choggo wi kono choggo o way kono ko dum wiyete salaf ay ko nyamande kambe sahaba en be nyamlotono walla be nyamliranno ay ko yaata e hitande walla duubi didi so tamaro maada o benni e kango joma tamalojo oka on joma kalis o oka on kalis so tamalo o bendi on waktu non go kombo tamalojo makko ay wonno aridi e sahihaini nela sallallahu alaihi wasallam ari madina wa hum yuslifuna fi simar hebe nyamlotono maana besnoje walla hebe nyamlanno sanataini duubi didi walla duubi tati nela sallallahu alaihi wasallam wi man aslafa kalambo eno nyamla fali yuslif yo nyamlu fi kilin ma'lum e betu gandalo wa waznin ma'lum e pese gandale ila ajalin ma'lum e lajal gandangal hitani dubi didi ay ko honni aritu bukhari e muslim no wadi allah do wi idza tadayantum bidayni ay so on nyamlo diri nyamande ay dum do ko salaf ila faktubuhu minde wali yaktubu yindu bainakum hakuna maudun katibun bindowo bil adil kala bindowo yindu enundal wala ya'ba wa dasalo katibun bindowa an yaktuba de windata kama allamahu allah na alla andinir mu yo windu fali yaktubu yo windu wali yumlil yufidino allazina on alayhi woni e do mulum alhaq gonga wali yattaqillaha yuhul alla rabbahu jammako wala yabkhas wa ta'ustu minhu han shay'an hayhunde ay no no be nyamlondiri no windiri ni ay wa ta'ustu han hayhunde wa ta'beedu joni non alla tabaaraka wa ta'ala wi fa in kana sutawi latima fa in kana sulatima allajina on alayhi woni e do mulum alhaq gonga o yani nyamande safihan ko daydo aw da'ifan walla ko lodo ay woni cukalel ay Allah mu haqqile mum timmani aw la yastati walla o kanko o wawa an yumillande o jangata huwa de o fidinto fali yumlil yufidino waliyuhu waliyumako bil adil enun dal o hala ko dum do e dum do ay فليملل بالعدل جوك الله تبارك وتعالى واستشهدوا شهيدين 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 ديدي سدون جيوندرا والله دون نياملوندرا اون صفا بعد شهيدين من رجالكم وورب مودن فإن لم يكونا سبلاتا كرجلين وورب ديدو فرجل غوركو وامرأتان ايروب ديدو اي غوركو غوتو ان سلا كنيم ايروب ديدو غونا شهيده سو تبي اون كباني وورب ديدو ay rewbe dido falaas gorko goto
min man no ben tardawna be jone don be bele don mina suhada e sedeji anta dillande majjata ihdahuma goto e mabbe fatu zakira sifnora ihdahuma goto e mabbe al ukhra goddon sai rawbe no badde sedeji didi ko so tawi goto e mabbe yejiti goto o sifnora goddon ko ni wonirno ko ni wonirno wiyama de wonno rawbe no kewi ko yejitta ay jok Allah tabaaraka wa ta'ala o wi wala ya'ba wa tasallun suhada asideji di idha ma du'u so be noddama fulbe cetto wala tasamu watakadi watangame an taktubu hunde mindoton dum shakiran nyamade tokosele aw kabiran wala maunde ila ajalihi ifade le jamo da dum do ko nyamangel tokosel tan jaraani winnude ala binde ay wata on nyamunde de jawdel binde zalikum nadun windude on aqsadu buri nundude indallahi to Allah wa aqwamu quri fewde li sahadatin walande sabu sede wa adana quri battade kadi alla tartabu donde on cikkundirta illa sawana antakuna la to tijaradan kunjulago hadiratan tawangu tudiruna ha hodon jilangum bainakum hakuna modon so tawi ko jeegu ganduda wana eno hatondini windede dum do fale salata ki aleikum e do modon junahun basi alla taktubuha taw on windani wa ashidu chenne idha tabaya'tum so tawi hodon jeyondira wala yudar wa talor katibun bindowo wala shahidun wala shede ay wata lor kango bindowo o winda ko wana gonga ay ay manahu la yudar katib wala sayfa yaktubu hadha khilafa ma yumli ay o winda ko ganduda wana dum hawra wala o do setto ko wana dum wana ko dum wonno wana ko dum be kawruno ay wata ay goto wata lor hen goddo jokku Allah wi joni non wa illam taf'alu so be madani kanko bindo wala sede fa innahu nadum fusuqun bikum ko fasigaagal e modon ay ko yaltude doftale ko bakkat wattaqullaha kulli Allah wa yuallimukumullahu Allah andina on Allah wallahu na Allah bikulli shay'in kala hunde alimun embo andi Allah wi hunde fof kanko embo andi ala ko anda jok Allah wi wa in kuntum sa'an latima ala safarin olon e dannugal walam tajidu on kebani katiban bindo farihanun olon bay wadde jukunde jukunde ay wadde garanti yetta hunde dokkajom bitigo o kama hunde le ay bagas mo jidda o maghbudatun tamale ayum hebbo mana garanti o fa in amina suhulima ba'dukum yoga e modon ba'dan yoga fali yuaddi wala suhulni wala resni so an resni neddo wala goddo resnima fa in amina suhulni dum woni halfini ba'dukum yoga e modon ba'dan yoga fali yuaddi yutatid allajina on utumina kolnado amanatahu holare makko so neddo halfinima hunde o artani wata yeddu okinmo ay fali yuaddi okid yutatid allazina an utu min kolnalo amanata holare makko wali yattaqillaha yuhul allah rabbahu jammako wala taktumu wata chude sahadata sede waman yaktumha kala on chuddo sede fa innahu no on don asimun eno bakkun dina qalbuhu berne makko ay so mo gandun la eno setti eno tawa ne jeyondirton wala ne nyamlondirton on so suudi dum dum don ko bakkar mawdum tok Allah tabaaraka wa ta'ala o wi lillahi wadani Allah ma fi samawati ko wonto asmanuji wa ma fil ardi ko wonto leydi fo kanko jeyi wa in tubdu so on penyini ma fi anfusikum ko woni e wonkiji modon aw tukfu wala on chuudi yo hasibukum bihi Allah Allah en hasbira on do de en satti ay so tawi neddo ay ko chuudi e ko fenyini fo Allah ma nyaawir mudum e ko miji e bernde makko ko dum wadi de olo aye jippi Allah wi sa kala ko chuudon e ko pennin don Allah eno andi te kadi o nyaawira don dum sahaba be ngari do nela sallallahu alaihi wasallam be jusi be mbi mo ya rasulullah minen de men pawama e golleji ko men kattani julde e horde e jihadu e asakal Allah non jippini olo aye men baba wi de kala ko min miji tan hayso men gollani mijo jamen kadi dum kadi ko nyaawiram men dum sabu neddo no miijo ko boni taw wadan nalaado Allah wi be wata biye non
onon yiddon wiide kono ahlul kitabaini winoni min nani sami'na wa asayna min nani kono men jabani ala biye min nani men doftima be wi awa min nani men doftima on waktu alla jippini aya goddo hoytinani be ay alla jippini aya goddo hoytinani be alla wi la yukallifullaha nafsan illa wus'aha alla wi o defani wonki ko hattanani parce que miijoji maado di wana e jungo mangol ay ko dum adi jokk alla wi ay ko hono non ti ko wadi adi e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam inna allaha no alla tajawaza o yawtani li wonande kam an ummati e lenyolam ma hadasat bihi anfusuha kala ko neddo wonki mudum haali yewti miji alla ina yafuma ma lam takallam donde a halani kongol bongol abinda taki aw ta'mal wala agollani gollal bongal ay ko dum wadi Allah tabaraka wa taala ko jom yurmede ko jom ballal en ko dum wadi Allah eno tawa e yurmede makko on arede hadithul qudusi hadithu abdullah ibn abbas fi sahihaini Allah wi so tawi neddo himmi gopol o windantaake gopol gol so tawi non o gollingol o windane gopol gotol so tawi o himmi moddere o gollani moddere nde o windane kadi ko barajeel gotel o himmi ko moddi ko no wadani hay dum o windante baraje so tawi o golli o windane baraji sappo ay kon Allah tabaaraku wa ta'ala ko jom buran e meden ko dum Allah wi fa yaghfiru wa yaafu liman yasha'u wa haaji wa yu'azzibu wa yaqta man yasha'u wa haaji wallahu na Allah ala kulli shay'in kalahunde qadirun e bo hattane آمن الرسول آمن قمتني الرسول نلالو بما أنزلك جبنا بما أنزلك جبنا إليه إفادمك من ربي مراد جمك والمؤمنون قمتن بألا بي كل كم بفف آمن قمتني بالله الله وملائكتي أمليك أجمك وكتبه أدفتمك ورسله أنلابمك لا نفرق من شرنطة بين حقن أهد قوت من رسله أنلابمك enen julbe en baawa sernude hakkunde annabaabe enen annabaabe fofputi men ay kambe fof ko be annabaabe Allah ko be nelaabe Allah kadi deftede Allah jippine mabbe de hedin gomdini ay ko dum wadi so tawi hoddirama ko Musa tan dadoyde yowmal qiyama enen ko enen e Musa so ko Ibrahima kadi ko enen e Ibrahima ay so ko Isa ko enen e Isa so ko Muhammadu ko enen Muhammad kono enen en ngala perde amma al yahudu en gomdimbe Musa be jeddi Isa ay wallahi gomdimbe Isa be jeddi Musa enen ko be fo gomdimden joko Allah wi wal mu'minuna gomdimbe Allah be kullun dendangal amana be gomdini billahi Allah wa malaikatihi wa malaikati makko wa kutubihi adafta makko wa rusuli ina la makko la nufarrigu min chanata baina ahadin hakkunde goto min rusuli ina la be wa qalu bi sami'na min nani ay chagal mana Allah be jabani Allah do Allah wi kala ko cuudon e kala ko pennin don ma on kasbire tagal be bi sami'na min nani wa ata'ana min duftima gufaranaka Allah min nyaagi ma yafuye rabbana jomi amen wa ilayka ko tafade mala almasiru woni battande la yukallifullaha Allah deftata o waddinta nafsan wonki illa wus'aha so wana ko ki hattani laha en wodan wonki ma kasabal ko ki faggiti e moireji wa aliha e ki windane maktasabal ko ki faggiti e gobi rabbana jumi amin la tu'akhijna wa tanangir min innasina satawi min jejiti aw akhta'ana wala min jumi allawi bala ay ari hadith nala sallallahu alaihi wasallam allawi onangirta en enen ay tala ko ngofdin wala jumden neddo ko anda wala o yejidi allah nangirta ma dum windiranta ma en bakkat ay odo amana rasul nalaado sallallahu alaihi wasallam o wi kala jangulo wattande suratul baqara fi laylatihi e jamma mako kafata de jonama de do ayeji didi woni amana rasul biyama kafata wude jonama daragol jamma ha weta minnani da baraji balde jamma ha weta biyama ala ko hede danduma kala bone ay woni ibnu al-qayyim al-jawziyyi Allah tabaaraka wa ta'ala en waama rendinande den do moddereji fo Habrama e Sidna Ali radiyallahu anhu wi o sikkani neddo jom haqqille eno daano jamma tawa jangani de do ayati yani wonande gandudo ala andi dum hada siftori ayejitani alilima jangu amana rasul
ay kala nde neddo jangide kafata hude danda ma kala bone e kala musiba ay hadiso ari to bukhari ay amana rasul ko ay mawlo ko duawo kadi ko molor ay ko duawo kadi ko molor allawi rabbana jomi amen be bi wala tahmil watarundu alayna ya amin isran teddendi kama hamaltahu wonon ndondir